fragile psychologiquement et physiquement Fatou o sella son wattanali la Fatou yana yeso modon son wattanali la prochaine personne mo watti aseni afala yewtude mi fenanta o marano fusu non ko wolo e même wolo ne o hunde wotere son forci o affaire on jettiri Fatou a marchandise fi buzz fi piji ka réseaux sociaux do ko Fatou woni terminus golle monden ko Fatou haray ko o famille do woni terminus piji parce que wow problème jidi ndudi e hore o affaire Fatou walle Fatou mais wattane yila ko wondo wadde kon vous avez en train de mettre sa vie en danger dum do mi fenanta bi ma ko mai joni ko hombo kadi fallo e mai ko Fatou kako oda bobo makko kadi fi on réalise Allah lando no addani o message mo saldo nande hande biddo makko no wali ka berde est ce que yahay film on fure do hay ka Fatou wullata do biddo makko filma e ukkondo do ka réseaux sociaux sutra ala mais hande ko bobon ko Allah protège parce que Allah jettutu ko bobon do fi protège go bobon ko fattinama réseaux sociaux do on jetti inde ko bobon jonni goddo janana mo jeaka ka der famille Fatou mo jeaka ka der famille gorko on on ngari on wadi on inni onon ko mama sorobe mon be ronki ko waday onon vous êtes les sauveurs de la communauté on fattini ko bobon denni ni ko bobon do à 6 mois à 7 mois ko bamma ko wadal ko onon innu do waday hande Allah 2 semaines après Allah jettiti ko bobon ulbini donon Allah jettiti ko bobon o yaay hande ka gabru ko bobon don film mo kon ka réseaux sociaux hande ko ombo heddi mo film ko nene makko e koto makko joni ko ben don kadi faala don nyaamude awa nyaamebe bon appétit no merci sister demande yewtere mano fi aseni Allah no be jaba hara wana nanirobe kwasi ko hen wowlirda ma koto ma kon voilà surtout ko be akir vraiment Allahu akbar aseni da fala yewtude donc a joyi la parole min kade mi résumé nya ko parce que bare na min tondo donc haray o kado mi la respecte opinion mo be en fait mo be opinion mo be e femme mo en fait je respecte mo be opinion mo ta goto yenno goddo sabu opinion makko en fait donc be yennude en tolike be yo be respecte opinion mo be en fait aya goto yennaka est-ce qu'on va voilà mi yewtere jidi je ne suis pas d'accord même yennata quoi en fait ta goto kadi yenno goddo do donc haray affaire Fatou responsabilité Fatou wana Mariama Touré jogiti responsabilité o naka o jogiti responsabilité o si Fatou si bobo Fatou on nawni Mariama Touré wona obligé ay landa golta déjà taw aide fi on do nyawde wona obligé Fatou no mari mawbe o Fatou ne wadi famille Fatou on ganene makko be arano be hiwri Fatou ni o modi makko wuli kanko e Mariama Touré e Fatou kambe wuli confirmé donc si mo mari famille ben don be areno be na biddo Fatou on fe ni be ari be walletike Fatou wona Mariama Touré ittimo ka dewgal makko Fatou hari sasi ka dewgal mum ino haylade ka laawi imo walade e nder mamu ka burure nani kan ka dum himbe be no mokade mo windi e on bobo ko tapote bobo on ko don nawni himbe ben iyamo don ben be anditi fi Mariama Touré be di Mariama Touré me do jiwo ino wondi e bobo be dido hino nawni ben bobo mo bambi ben bobo be erunge o danzi Fatou ari i oya Mariama Touré ari imo Mariama Touré landani mo ballal ba landike ko dem balle don woni hewtude Fatou haysi fo hotali Fatou me wallitike mo do wi ka lawi hande Fatou hino lojana no yobanede au moins les 400,000 par mois pay kun Fatou kun petit kun nadama école hari kun ala jangude kun nadama école Fatou dabbanama motoru ndu motoru don ko ndu woni gollude c'est clair mene men yidum don est ce qu'on famille ndu do motoru no don est ce qu'on famille Fatou nyande wo nyande moto aranaymo ko jettata on moto do jettata naba pay kun ko école on janga est ce qu'on famille Fatou bobo makko naba no ka hôpital min on vidéo do mi yi est ce qu'on famille mais si balde taga do lanni o Fatou ko dum goddo wawata empêcher de don on non o Fatou Alfen mi do ama jaba don parti don no ba tuma sœur ami gain après et wala compte na problème quoi est ce qu'on famille donc Fatou
bo makko no yaade école alhamdulillahi rabbil alamin la woni d'accord ko gido fulbe yewti konda un mois do habbade un mois si un mois on fait 2 mois ou 3 mois hara fatu ni ngayna ma yurondirede few to ba mo jettide be naba moy leydi ko là je suis entièrement d'accord mais fiyo fatu yaw si wobbe inni joni mi la woni prêt finance gol fatu fiyo aro Sénégal lo mi yallo ella e mu mi yali problème e mu en fait na problème non en fait c'est-à-dire responsabilité ko modi fatu responsabilité fatu on c'est avant maintenant si woni ha fatu witta ko modi makko o ari e laawi mo wullude goddo wawata accusé Mariama Touré ina Mariama Touré ko responsable lo affaire kan innugol kan affaire nyanne hey nyanne nyami womo balde mullanni nyanne ko Balde mabbe de lanni. menen ko me wondo menen kadi nyanne me hoyde do piji bondi be na ko nyanne ko rajon me wuri parce que balde de la nali est-ce qu'on va mi tagado ala village mo wala nyanne est-ce qu'on va mi Bon, ok. inude kadi won be inude yeyi hore mu nyande be ngal seyni yeyi hore ma Alsayne habbolam. No, nani a intervenir no ado men natude a fami. No, men gentike ma menen kadi. no bono mi la nali mi ko pali ma parolo ma ci ala Sister Sante Wome bote ado accio men Alsayne wudere gaynito. wowlino do haronki. Accio gaini, accio resima. parce que anani a yoti do Accio resima. no faire mi respecti quoi mi ko pali ma Wowlu. Est-ce Wasi que- nannentino. donc sina fatu wona Mariama Touré ari do inni sina fatu ko nyannejo min on ko mi suti Mariama Touré à 100% kono ha hande mi wadal vidéo mi haali inde sina fatu min on do mi wulali suteno be Mariama Touré fop min mi yaali neddo don wadi vidéo inni on debbo ko nyannejo ko yimbe woni wadde vidéo ji ka réseaux sociaux ataka wona Mariama Touré wollo modi fatu afami hay wonbe contre Mariama Touré inni on ko layi fuujo min tiko mondo minni si o jabi jokkude comment dire sabu 10 000 francs doginimo o inni kan ko itata dépense sabu 10 000 francs o fonto modi makko hara inno ko tawa layi fiyagal e son va même fait yali do afami minni mi ala perdre de temps e youtugol film makko donc min Mariama Touré o akizali modi fatu o akizali sina fatu ko Mariama Touré mi ino jodi mo tubani sina fatu o wali ka leydi wona kanko duwano wadde ɗum o waɗi ɗum ko fiyo ɓuttu ko fi régilgol probléme ji ɗin donc min yaali ɗo ɗi probléme ji ɗo fof ko honto oya fooyi e nerno golle makko ɗen faljereji ɓuyno ton mais ɗin faljereji wona faljereji bonnayyi ɗi ko faljereji mo bee wawat mo bee ko faljata o fait millan falja ko Allah ko nulaɗo on tun woni faljata par ce que ko Allah waɗi mo parfait Mariama Touré o falja e golle makko ɗe nane giɗo fulɓe yewtiɗo la woni d'accord e makko après goɗɗo feƴƴini un mois a doit kayde ay 2 jours 3 jours yo voyage je respecte c'est clair mais après un mois e voyage ude peut-être mo yaade to heɓa kadi opportunité heɓa kadi chance ji goo uɗitanomo vie makko on change donc min ko noon mari ko yewta o sengi ɗo taw ara heɓa debbo ara o be mara heɓa temps seeɗa yewta ara be mara Ok. Halima la wawi wawlude No, ko ɗo tawɗa oya dimo no leyga sinara wala yewtude. dimo e wulta Dimo, bonsoir on jarama jarama nala toon. jantuno welde Alhamdulillah. bon mi heltike ɗo intervention ji boy beaucoup frappé parce que intervention makon c'est une analyse profonde de la situation e anduɗo Fouta kadi billahi parce que ko yaltintini ɗo kom coɓɓuli bi goɗɗi goo ko coɓɓuli debbo suddiɗo jibinɗo anduɗo fi honɗum hakkude entre maman et fils e fille on faami donc wano menen worɓe ɓe andan ɗon hoore men jibinta ɗin min famataɗi ko jibinɗo to wata ɗi famude woye donc o yaltintini ɗo kadi fi ko yaltintinta jalousie ji e ɗumaji ka men e sengo affaire ko woni réalité africaine on ɗon ande rek dans les villages on en disque on vient pas ñanne ala ka fotno d'accord ɗum ɗon no woodi donc ça va aiguiser des jalousies tampina même la vie de l'autre la vie de Fatou et son mari déjà son mari hollirama ɗo wondema ko bonɗo ko ni e ni mais sa famille ko santé bote wolɗo kon kadi le mari c'est comme si pauvreté on waɗi ha yimɓe ɓen bafuyi droit ji makko ni e sengo ɓeygu makko par ce que ɗo quel que soit alpha
quel que soit Alpha, le mari de Fatou là reste son mari. Donc il est en disartiji on yakunde akunde aden et modi mo kasengo dina l'islam. Il faut que njul beka. C'est pas normal go do jetta ben go ni tum voyage dinamo sans le consentement de son mari. Madou a imposé son mari parce que bay hara an hida mari mo enji bay hara dawalta de mo inama ko wat dum do tout ça. Il en a fait sortir. Tout ça, ça m'a beaucoup frappé, analyse Macom. Yimbe mbutu watande yili. Donc, Andy, quand tu aimes, il faut bien châtier. Celui qui châtie bien aime bien. En famille. Joni do, yimbe watta yili quand no hormone, Andy yimbe wola par émotion, wola par haki. Il y a deux cas de figure, c'est une intervention du jama ondo. Oh, yimbe watta yili. Quel que soit Alpha, ko da tijji ha joni koy Fatou hay si hawri dum na kono ha joni ko droit makko o wada consommer Fatou nde biddo makko on kanko e Fatou haro men minaka min je suis partant pour yo Fatou yehu min ko côté opportunité ji o hebata nder mun so yehi parce que non awdi bay haro yarti ka toi yimbe yimo tout ça mais non ya un côté négatif pas vie privée kadi modi makko vie privée nawla makko on ça franchement en termes de droit yimbe no to non to be toñere do modja non parce que na kambe to woni la gine na kambe to woni mamu il y a plein de ces vies là ko ntum bay hare Fatou o ya hoccimo ka hore laawi ko dum dom o cimo ka hore laawi kanada hore makay ko Fatou hore mu yaltani hore min au départ je pensais que c'était son mari qui l'avait chassé bay hare men dara vidéo di dum fo e jako yaltan hore makko ka bien sûr min hoccingo on non min on no am famadi donc militaire rek hay si hawri mo wonde dépression nona woniro a haray Fatou kan no doit hebde parambe douanobe be jettude nattama ka moduma passé wala droit du ko ben no faybe o dum noni ora abandon familial c'est pas normal ça ka ok donc min ko dum faano wadde entabe jama watta yili ko tay be nyaawi ni tum goddo ni tum bugo on ti kaaje haray da wonde gonga imbe bugo ma kaaje oui. Ok, merci. Parce que moi j'ai l'impression, parce que au sein de commentaire, j'ai l'impression qu'il bouille le bouga de sa santé beauté. Mais puis du coup, il faut dire par émotion de Manorto. Kalamani ando a fait sorte d'islam et sorte d'Ogal. Kogonga, il faut aller dans le Jama. Si le marno hak, Dimo, si le marno hak, il bendara endo, bejetta exemple le ando, du bitati lanjo di Marocco do. Depuis fo no andi mi do ari Maroc lumbugol est ce que mi lumbi na do mi woni mbudi a nyama ala bi didi ala bi tati no fo ki la gine donc affaire nyande yagal no existe affaire guerre yagal no existe dum no quand même oui modi Fatou voilà merci résumé c'est une bonne personne modi Fatou ko adenjo modjudo hay mo yi mo do ka dari do binde ko woni il est pauvre bebe be jentaka video ji ko wana wade do wadi fa no julde futuro sista hulay c'est vrai sukkar ene mena ka gatam yo wala donc mi evita mo yakora la verbi joni habbe mi acca hajja trawore na so gayni après mi intervene fi ko alsene yewti ko voilà ok vadi hajja trawore fi sabote live Mariam Touré ok ora mzi on be ala yewtude ben voilà vadi hajja trawore après sista santé ok haray onon sakiti be arbe do be mon fo mi hawrike haray min ko mi mari ko mi wiya kadi mo be kono famiri non ngeno yidiri wolirgol no enen do fo de mari bibbe enen be rewbe on be do be ko alima woni ala do bibbe enen do tatono nyide mari bibbe mo be no andi douleur bibdo donc Allah wala no moyi kon kadi goddo ittata kala ko Allah muyani tagado ko goddo ittata hari Allah muyi Fatou ko ma ara ande mo enen do fo ka réseaux sociaux parce que goto me nganda Fatou ka enen do hay goto anda Fatou kadi wana Mariam Touré ye dabbito e Fatou addimu hollugol en ko yimbe ben noddi mo holli mo Fatou e puis kadi Fatou yo yimbe ben faamu Fatou ko nane do marto famille gui mimi do wayne nane do marto famille parce que fi hondu depuis vidéo ji Fatou din fudda depuis Fatou yidi e Mariam Touré etiki fi yo Fatou wondu e famille mo ngonge wondu e modi mo o etiki fi o detti Fatou natti mo ha ko kawrabe makko be ngona iko nabete ko fo oni wondane lan do e Fatou mi adda dépense Fatou on nelani modi Fatou jabali arde on fami Fatou si Mariam Touré detti Fatou wana kanko sendi Fatou e modi mu
ona kan ko si o taw desa ko seeduɓe par ce que o taw debbon ko ni wonɗo ha ajirde ni o nattimo une fois o nattimo deux fois o nattimo trois fois faatu immo warta est ce que modi makko meeɗi mo jokkitude est ce que o bobo ɓa Allah waɗi o bobo namo balɗe o bobo haysi wondano ɓe o maya tan o mayay noon par ce que ko Allah muuyi ko goɗɗo wata ittude si o bobo no wawno mayude ko ɓawa fatora faatu no bambi mo no haylade o bobo no wawno mayude fatora ko bandi woni sabu maɓɓe est ce que on femme et puis kadi o bobo o naɓama hôpital ɓe naɓi bobo on hôpital ko woni Allah muyali o bobo ndikku kadi haysi tawi ko leyɗe porto ɗettano naɓa ara ko leyɗe Kupi? Aja Traore micro man kupi aja. Aja micro man kupi ara yo hebi appel. Ouais, Ok, min ko mi yiɗo intervention Alsayna Hadja Traore ko émotion ji ɓe woni wowlirde. Ɓe yiɗi Mariama Touré il faut meɗen gaña Mariama Touré mi andi goɗɗo siɗa yiɗimo ha feƴƴiti a yiyata défaut ji makko ɗin ya fela ko ɓiɗɗo siɗa yiɗi goɗɗo ha feƴƴiti a darata défaut ji makko ɗin même a ña Mariama Touré mais komi woni yewtude par rapport une personne aussi qui a une ONG vas-y continue parce que ari micro ma on coupi abbela mi gayni to fi yalla ari mi bi appel on fami ok en fami on ndo so ke faatu hande Allah dandu Mariam Touré faatu mayde aro hebi ko sifanta ko ay gido makko na fere ganyo makko parce que ko be nyenta ko kanko kadi wari faatu est-ce que on fait ara o hebi ko sifanta babe makko mai fami on be tawangurda ettugol mo do sekko bindo ko agay non dom jetta ko bela ngami gayna fi yalla bi ko paale goto simi gayni min ko point de vue ngomi ni wolde mi jettata ko wela tan ko gondeta ko wela talan ko mo be ko yidi kon ko du wolata est ce que on fami mo be men ko faala ko fami ko ko yidi kon min tata goddo sabutu Mariam Touré faala do sabutu min ko point de vue ngomi wolata mi ataka ta goddo point de vue faala mi anda ko ndoni yennindirgo est-ce que on famille ko min ko mo be ko mi inni kanko Mariam Touré himo wakkili himo wadde golle makko den wodi non be yiyata mo be non kadi ka woni don no wawi wadde sifa ko woni wadde ko enen do fop ko en gine yembe ala ka gine yenjo ala e nder aduna mo be no wawi wallude gine yenjo dimmojo mum a fami hare min ko min tamo ko continue wallugo faatu ko tay atawanede mallay mo andi ko fi Allah en nelaado woni warude yo continue so tawi kadi o ronki yo jonnuto faatu famille mum o walla o jonnita kala wawɗo ƴettude responsabilité faatu o jonnita on tigi faatu par ce que kanko tigi hoore makko o tampi faatu tampi ɗeɗo depuis ɗo ça fait combien de mois ñande fo ñande ko haala ñande fo ñande ko haala ko gonga o waɗa erreur piiji busunoto ngo waɗa erreur personne wata tagaɗo fo tagaɗo wata wadde hunde nde a waɗata erreur on tagaɗo ala mais si woni a waɗi ella yo jama o yiw kadi moƴƴere mane par ce que kaɗa wadde kadi ko moƴƴi kono yimbe ben jamais be yi ko Mariam Touré watta ko moƴƴi ko min ko dum mi remarque wodi yimbe be yata ko watta ko moƴƴi ko aduna ko so wadi erreur virgule gotum be sabota est ce que fami voyage gol faatu gol lam tawtigi do fulbe mo wawi wonde un mois ha batte biddo makko parce que ko biddo ko bandu woni biddo wela musu la mari bibbe la wonde bibbe ambi yo wonu ha batte hay ko lewru hara biraɗa nda yorti walla ɗoytike seeɗa simo faalamo wallude ballal go o walla mo so tawi kadi o wawata o ronki o accita faatu goɗɗo goɗɗeta faatu o jokka golle makko go hara yo waɗu yo simo yude vidéo ji de yo waɗu ɗum ɗon goɗɗo no watamo changinde ɗum makko kanko ƴetti golle ɗen kanko ni no faala wala kadi choix mo be wole ko faala parce que o windike ko réseaux sociaux golle makko ɗen kaka réseaux sociaux no wata winde so waɗi fo yiɗaymo fo o yiɗatama ko etiɗa o mais kadi na fo añimo min ɗo lan supporti mo à 100% min on ko woni wadde ko mi ala yiɗo erreur fus min on hajja mi anda non fi goɗɗo go min on la supporti mo à 100%. Voilà, reɗo wawi continuer de ami jettu ok miɗo wawi lannintinade awa jette ok ko gonga ko wona waɗede kon ka réseaux sociaux ɗo fo wawata yiɗude no wodi kadi noon yiɗayɓe wata mettude fo
aduna Allah fo wawata ma yidude si aduna Allah fo yidi ma ray n'importe qui yidi ma min tigir me wowli dum do mais min komi aade njo wondo première personne soutenu do Mariama Touré ka réseaux sociaux do ko do wadi erreur jidin ko dun do remarquete kon tigi wadi kon ko moji ko non do remarquatake hande on fop sai ko mi soutenay nomo dun do yiyano hande kam woni mo critique de do ko dun do yiwdo donc je suis d'accord avec vous mais si da yidi goddo kadi ayata erreur ji makko di mais hajja ko wowli do kon o ni o yali erreur ji Mariama Touré di mais nanen o wowli o ni wi Mariama Touré no wada kadi erreur ji ça veut dire o yi kadi erreur ji makko di ça c'est deux choses Mariama Touré o wandi on fami mais erreur ji makko di andi goddo so jigni ha visibilité réseaux sociaux bonna fi tagado yimbe ben ka réseaux sociaux do be mo ya si don fala on inna ko jalousie mais ko mi jogi ko do Mariama Touré jogake malgré ko ta jabo be commentaire ji salu yawta hande dawa yennu do innete do ay hono dawa bloku do innete do ay satu jallo do s'il te plaît Halima merci beaucoup okay konto hande Mariama Touré mi innata ko kanko wari biddo faatu on mais ko hebi biddo faatu on ko imo woni responsable min Aïssa Santé Beauté mi do asim ko ala ko mi yewti ka réseaux sociaux do minni Mariama Touré e donateur be ben jigni be Mariama Touré be hore faatu yenno do wobi blokaymo vous avez une part de on responsabilité ala hakki ko hebi kon faatu e biddo makko on wadi nyonya sonko e hore o bobo mo sella enen jodi be leydi porto do ko bobo hombo sivete par un médecin bobo nawnudo tawta hara o bobo do e nabay mo salon de coiffure est ce que min do yalando mi do naba bobo o salon de coiffure hay elsa si mi nabori ko fi parce que mo fala morade sino min mi nabata bibbe am be der di liyoji do fop parce que na place ji mabbe bobo wonno muynude hay endu faatu ndun no yaltiti yimbe be no suti hore endu faatu ndun no yaltiti sutura ala don no filmede en direct yaltine ka réseaux sociaux ko hombo yidi wonande wirtere do amoyni de boma endu ma don no yaltiti en tant que biddo juldo en tant que debbo jombaado worbe rewbe no yiwte endi madin boma ko woni muynude ko don no yaltiti ka réseaux sociaux do sabu da fala wallede ma dum sabu yimbe no fala ma wallude tout simplement onon wawata wallude goddo e der sutura o bobo sella bobo no letti idon andi pellet mamu laptani pédiatrique keldudo fi bobo en alaton awa jibinde ton mais nyawndu go goddo alato ido mari cioggu moy yawgo Sénégal Côte d'Ivoire mais o mara cioggu moy nabugo o bobo e der centre pédiatrique ko tawtara spécialiste be wawa nyawndude o bobo hande o bobo ma iri on hande toujours ido jodi do ido mari excuse même e der mayde honde ko dartido mayde hebiri on mais vous avez encore l'excuse ko émotion hon jogi don ko idée hon jogi don ko exemple hon fala don hollude en fait goddo perdudo biddo mum on fala innude en une semaine mo wayi yejjitude biddo makko et va passer à autre chose o jala o fija o wada ko fala en fait quoi même do andi rewbe perdube bidbe mum il y a des années mais hani be yejjitali bibbe mabbe be hani be yejjitali on douleur ko be hebuno do ala ko musi buri perdugo biddo handon aybini modi fatu tellement modi fatu mara hay fusko wowla hande ko kongol mongo konti ko kongo Mariama Touré ko Mariama Touré inni Mariama Touré wontani fatu nene e baba donc ça veut dire hande kadi modi fatu mara ko wowla parce que wowla e hunde tum ça y est modi fatu wowli inni yimbe fatu ben kanko tigiri yimbe makko be suti ko woni feddide kon ka réseaux sociaux do be arali ka denna bo be arali fi wallita go fatu parce que be suti aussi piji ko woni fejude kon ka réseaux sociaux yibe accusé de be wada affaire fatu na mari famille fatu na futtu do alamu mara famille hay ko battirabe kawrabe mawbe go harno jodi don ka denna bo ka hay de balde do ka fatu de no wadi mawbe go kadi arno don ka na be wondi don donc ça veut dire fatu no jeya hay ko modi makko tun jeyi mo fatu ko jeya do e min me do respecte modi makko min me do yidi modi makko parce que fiono modi makko no respecte debbo makko arano gorko sa an don andi na mere rokko na mere robbe no sonji ka foyeji mabbe parce que be ala yiwde effort ko worbe mabbe be woni be wadande ko giggol ko hondu woni giggol ko respect gol ma nananama wada kadi ko falada ko dum woni giggol
mais ono worbe mon be wadana yo worbe gono to mais la généralise be robe gono to worbe mabbe ben jento to be wadana be faale mabbe on ben nano anka jasedi anka be peri gorko alors que non de bon ola pide robe makko ben be mankira nyamete ola be yaltinde ka yasi ola be yennude ko kambe sinira be woni habude. Qu'est-ce que vous avez accusé cet homme? Oblige mo kadi foke waraka sare onon ko onto wawdo yaltinde debbo e dewgal mudum haysko fuuta jalo hay portobe ben no be yaade be hottaka village no wodi seraji ga amen ga kamen hodi ga ko village yimbe no iwde pari ara darnira ga ma sodira ga ciude luwira ga hottira ga ino way wallude Fatou mi wona contre do way soutenude Fatou mi wona contre do way nabude Fatou Sénégal Côte d'Ivoire même en Europe je ne suis pas contre mais wadire piji din dans leurs règles. Ne soyez pas pressés. Tu vas dire pédine par émotion. Tu vas dire pédine juste parce qu'ils ont fait là. Tout simplement. Souti jiwon celle-là, psychologiquement, nyaude ta o jiwon hao heta kellal makonga 100% o fudo nyamude. O heta seke ideji makodi o acha wullugo. Do yon innu do nabay mo welo ko honno inni tirton biddo o jetton biddo inni tiron goddo mo Fatou anda mo modi makko anda. Juste parce que debbo no walliti wondi donc pauvreté yaga wada dato ene wonbe intervenu de bendo foppu ka réseaux sociaux kombo jabata dum civilisé beben foppu jangu beben foppu kombo jabata dum hay goto jabata dum comme maratu utiliser te sugadi piji ko non dande sister santé beauté kamen si tawi ala goddum be nitirtama hay be invitatama e haaju donc dono est ce que be nitiri famille Fatou est ce que be nitiri famille gorko awa si Fatou mara famille gorko no mari famille ka bebe initiri jodi do mi anda on be initirta famille gorko sali fembude bobo non na fi gorko sali fembude bobo no gasar ko moyen jidi woni permetata dammi no hay awa habola halima si baba bibbe ambe fattini biddo an na an arata inna biddo an on na o fattu parce que c'est que ka babira o fattini don biddo ko don o wodi fattu si da fala wala nay mo denna boji sappo afami mais malgré tout cela gorko ndo hande mo doka hande mo wonde Fatou ka hande mo binde Fatou ka Marama Touré tigri inni gorko depuis bobo mai gorko no wonde Fatou ka ando inna gorko no wonde Fatou donc ya maman il faut arrêter min ko mi inde Fatou no bezoni ballal c'est vrai si don fala on inna ko jalousie donc ko haaji modo to min mi loppa kay dim pijido min ko mi jogi ko mi ande hay onon wonbe wallude Mariama Touré be on jogaki dum donc min ko mi innata Fatou no besoni balla mais côté kella parce que elle est très très fragile et donc expose de Fatou mais la prochaine fois no gasahara ko mayde Fatou nde woni arde parce que on warira e woni Fatou doy e min non si dun don hebi non Fatou ma don hebi biddo makko la prochaine fois mi yalta mi dénonce en buri ko mi dénonce on loko non mi accata parce que on faut pris don souti danger on may don on bigite do yido expose de mo hore nyanne bebe wade ko fala donc o wa jodi sister santé beauté menen tori ma joni ya accirni après mi accirini après do ti laisse parler jonne lan kongol voilà mi accirini ko mi inni min golle ande ko dénoncer je vais continuer à dénoncer je vais continuer à dénoncer so wadi ko bo mi wowlata hay fus mi acci continue golle makko ça veut dire mi yali erreur ko do wadi mi wowlali goddum parce que o wada nyande o publier nyande afami mais si erreur wadi nder to biara min na Mariama Touré erreur wadi do wona Fatou do be yettiri Fatou a marchandise hande Fatou wona ni be marchandise je suis désolé hay Mariama Touré mo ronkinde hore makko parce que mo andi o programme do gaynata e so continuer ning on do bonna business makko bonna golle ko woni wadde yimbe be do be soutenatama 100% fi be yiduma attention be soutenete fi ittere monen no wodi yimbe anyube la ka réseaux sociaux be soutenude Mariama Touré fi ittere monen mais ara be yidamo tigi dum don kadi no ton mais ok joni jido fulbe vas-y accemi yewta seeda men joni tima hala are vraiment si yewtere Aisha Santé Beauté nden heɗitorama hakkil toɓɓe fu yaltay to gonga Fatou hoccama ɗo tawi ila ko hoccaɓe kunkun sella piiji go waɗa préoccupation inde bobo ɗaɓɓangol mo moto wernugol mo ɗaɓɓanamo ɗum ɗo e ɗum ɗo bobon ku ƴettaka no duyra ƴettirede no e Fatou ɗo kadi e yewtere nden ɗo laaɓani en jaka o sella
e joni piiji go ɗo kadi no ƴettede piiji go ɗi ala sens ala nafoore hay e hunde joni kanko tagaɗo on tigi mo inde mo wona landorede yo walle on kanko tigi tigi o ala ka wallede ala battinde e ɓandu makko ndu battina e haqqille makko de battina e gurdam mum makko min ko mari komi wiya no nanirɗo ni Fatou nene ala baba ala par ce que koko ronateri no woodi famille ji ɓe gureji ɓe ala balɗe gurdam juutata ko ha seeɗa tun ɗin famille ji no woodi moƴƴa ɗum kadi koko ronete ɓuy noon no wuufa ɗo no komo Allah muy maye wo maye e kono piiji ɓuy kone woni wonde sabu ñande noon yewtoɗen ko Allah on yeyi ñawore nde kono feƴƴirta on yeetoto Allah si mayɗo wo tawi ko Allah wari mo si tawi Allah naadoy taw woɓɓe yiite luttinaɓe toon sabu wonki eyi pay kon ko ciwlaɗo hirsa on ko Allah wari on ko Allah wari mo e yi yimɓe gona warrede kure yimɓe goni wadde bombuji aduna o ko Allah woni warde ɓe ga Allah windi o tigi mayay ñande hewtoyɗen ka yeeso Allah wo laaɓay par ce que li anna li kulli shayin sababa hunde fof no mari sabu ɗo ko honɗum ko yewtere nde santé beauté turoɓe ƴettunde ɓe analyse nde moƴƴa noon au profond ɓe reeno gol o liila ɓe sahi ɓe gure nde musidal ngal jaɓali arde o inde bobo yoɓe ƴettumo ɗo ɓe ƴawna avion ale Fatou from Dakar filma mo naɓamo e liyeji toon kadi ƴetta bugo ka réseau ɗo wiya ɗon waɗanede inde bobo famille makko arani imo mari sinira wona fo welti ko woni heɓude ko fewno ɓene mbeɗe mari preuve mum ɗo suudu neniraɓe wandira ara min ko mari komi wiya yoɓe ɗoytu weeɓutugol mo ngol moƴƴereji ko waɗante ko yoɓe aru ɓe place mo kanko ɓe wowla mo faala hunde ka kono si nden hunde nde heɓike si nde heɓike tawata joni ko min giɗo fulɓe naɓani ɓe ɗo ɓe holla mo ɗo joni wona fi o billet mo hato jini ɗo billet d' avion ma passeport si min mi financi heɓike passeport ngo moƴƴinama yoɓe addanam min tum billet d' avion o simi soodi ɓe addanalam min tum so ƴawoy ka avion ko misi ɓe addanayi ɓe ɗoyta yoloma yalama on kadi yoɓe wallimo kanko modi makko ɗo goɗɗo e mo wowliɗo wonde modi makko kippuno lootimo toon ko fina tawaji ɗin ha so san ɗoyti seeɗa kono ila Fatou nene waɗɗo no min mintinade ala natagaɗo wona selluɓe jon noon sa wallay mo sella ko voyage wallirtamo kakon wallirtamo sella aɗa tigi tigi ɓe gollir hakkil ɓe gollira ko nafata kon o gonga wona mbuuɗi amin menen min ala ittude e min ala jonnude ko si min yii ɓayru ko hakkille debbo woni wadde raison manji ɗin na goɗɗo wiyalande wona alseni no wiya ɗo no ɓe kanko e makko ara ɓe weldi ma baylo tokoran Allemagne kono mi sikkayɗo ƴettodude makko pehe e décision ji ɗi ko kanko toon décidude ko debbole noon tun si décidi yaltoyta pris carte ko ɓe debbo on wallite e ƴettugol pehe go min hare ko ɗum mari komi holla yoɓe charge o fewno ɗo awa Fatou si tawi modi makko no andi ka naɓunomo ɗon darte fi o tristesse sokko angal ñamugol ngol ɗum ɗon fof ñawde taw ha o heɓa jam on tuma voyage wingi préparé o yaha min ko ɗum mari komi wona giɗo fulɓe a yi baylo Allemagne joni ko tuura abalan jonnan 2 secondes il faut en yewti tour abalan ɗo 2 secondes giɗo fulɓe a yi baylo Allemagne kanko ni gère des pages Mariama Touré on a famille il est parti de l'équipe ko kanko e monétise page Mariama Touré on même me yewti téléphone de bi mi Mariama Touré ko ɓe fuɗɗiɗo yeddondirde o noddunolan min ni ɗa andi Mariama Touré no woodi piiji ɗi o woni wadde toon donateur ɓe makko ɓe wala honno andinde o hendike mbuuɗi ko ɓe naɓanimo kon onni mo andi onni piiji boyi mo andi toon kanko tigiri mo suti fami mo andi probléme jino toon min ko privé men yewti e kanko tigi kadi noon noddila nde kanko noddila onni woyi onni komi yewti ko fof ko gonga iɓe andi mais onni min yomi selluɗo min ni noon woodi donateur ɓe ɓe wonɓe wullitade onni noon min yomi selluɗon kamɓe tigiri ɓe andi fi muɗum ko en fait donc iɓe andi fi muɗum mais ɓe fanki ono yiɗo jooɗi ɗo ganda fi muɗum yiɗo wowlude tout simplement mais ɓayɗo tigiri ko kanko ni gère de page Mariama Touré ɗi ko kanko monétise fi muɗum min ko min ko wownade ononta santé bote waɗu mit waɗen tour goto famata o yaw fen donc haray
Sister Jonta yo andu minta o na min do zero émission fop no andi lan dum réseaux sociaux do diba minati ka réseaux sociaux ko 2015 tapote live on fi yalla iden do 1300 personnes acce nganyameni bay do ando yidi problème mo yanon tapote ande ay kanko sister ay sabote santé do nyande ko mi jetti position makko o andala mi andamo mi no dalmo ono dalla hande me yewtade sabu manko de mo respect sabu dewgal makko ngal meri min no suwa makko be respect suwa makko e sa famille donc min ha hande mi nyawirali do ka réseaux sociaux do par émotion fop no andi landu hayska hombo tigi de mi wolante gon hay leader politique be ha hande mi wolana de vérité o e sa famille fop no andi dilando himbe buy hande ko kambe ardi andi di me ngari avant même yirtinoke woni ka ligne en fait mi ko mi netto ko woni ko gon mais avec respect. Est-ce qu'on va mieux? Donc, affaire ka Mariama Touré, Mari Ella Ginderton, Atagado Beno Mariella, Mintiko Mondo, l'Andeko la Bouika vidéo dia. Je le sais, mais je ne suis pas parfait pour ça en fait. Mais Mariama Touré, Kama, côté Fatou, Wataka Hakile, on dit Wataka Hakile Monta, on a obligé au Wado. On a obligé au fait, on a obligatoire, parce que n'a qu'un web Fatou. Lokadi ni do andu de kadi fatu ko lawol tawasi modi makko no hidu nomo modi makko accata no fatu wala ka lawol si a jombi hara a jombu alima si a woni ha a jombi dido a duwa wawude tan fonnugol ben non dido inama fonnugol a duwa respect de droit o fami mais en fop en nani que o ya piya e fatu hara modi makko no don hara modi makko wala ko dum sasini fatu dogi joni si gorko no hidu nomo est-ce que gorkon accay no fatu la kanko e bobo be dido fatu no rondi don mi do tawtuma yimo bambi bobo yimo sekki o hatta on bobo nawna on no wali ka lawi wonen gonga ko doni gonga kan o ya no wali ka nawni nawna renden ko don hebi wona fa oya Mariama Touré wona dum hebi malnutrition wala malnutrition wala ko ko nyama mo wali ka lawol onon bobon ko dum naw ba Mariama Touré humpitama fi makko Mariama Touré ko don jettimo donc babe jettimo Mariama Touré tay kanko ko wondon o wata e bersude fatu don wonde bobo be kanko wondon kankari ko logement woni afami o eti ha o dabbi ko suudu ko ni sécuriser parce que wonni mata losane do fatu e sambroy ko modja o ka debita o nattu no fatu ay non na video audio modi makko enni mi mera waddo mi lang andi o bandi no arde nata wala do e makko ton o manki respect o fatu o indi fatu wadi fatu wasi fasu ko tagajo e hiro video do modi makko ni wasi ko tagajo en public mais selon toi Alseni na ko gol ma selon toi alima ci bi gayni woni après ko non nan to moni sornu de donc o sornu mai selon toi modi fatu ke ka hakkile makko den no timmi ko honnum addi taw hayo innu kanko o yaata ton few ha o luwa ta o suudu ha worbe ben nata yalta ko non addi hayo wi'u abolantu ko non addi hayo wi'u wani mo dañi gintina fialla anawi jungo labu pullo futa ala ko moni philosophe buri mo membe futa vrai philosophe be man benni wo jungo labu ngo metta mettugol dum ko une vraie philosophie. Est-ce qu'on va mieux? Donc si il n'est que kanko Harry Modi Fatou c'est une bonne personne. Là moi je ne suis pas d'accord. On va attaquer le prouver que c'est une bonne personne. Ko akki don Fatou e bobo be dilo e lawol Fatou yehi natta Mariama Touré natti mo haton Fatou yalti kadi yeso modi makko fuso wala réaction yalta da bitimo mais awata dogude bawo goddo wonta ma dogude ka yasi o ka jiwo ni ko wawdo yaltude arta ka ay so mo wi yaltude me ko an halfinamo ko an kamo mais anna way dogude bawo be ngo ma so ni ma yalti ka yasi e haylago tayde yo sella no duwa jokkitude mo sita santé so inde o mara famille o mara ko jonni tamo doni sio andi non parce que moi de bon sella acce mi yota tun joni acce mi yota wa acce mi yota joni solution joni belle solution vas-y tapote là donc fop no andi sayno gorko lo woni responsable acce tano Fatou yara kanko tunka lawol la goto wata discuter dum non sinana ko fala tout sabotude Mariama Touré là c'est clair devant tout le monde o wada dum non maintenant Mariama Touré annina mana Mariama Touré
abbe na Mariama Touré imo kalawol ko be imo tay o nebi mo haylade kanko e bobo e makko ben kalawol mo walo kalawol wala nyaamude no fo meren andi wolino ke vrai avami abbe ko abbe hari o hocci on bobo nawnu do na kanko nawni ni oya on abi e hôpital on abi ki salmo do docteur do wadi berdumo il se sente proprio alzarsi di intervenire finalu ne bay do la ngalandude respect opinion voilà vas-y c'est la vérité ko dum ma expliquer de vérité on imagine ay kontigi facilement tu comprends donc ko dum ma expliquer de Mariama Touré ko wondon o ari hollita o ari o torani o ya ballal o hebi chambre ko walo to loro ka yasi alhamdulillah rabbil alamin ya lolo barke o debbo est-ce qu'on famille après ça o indi joni kun pay kun do kadi o mari droit jangugol be engagé pay kun jannugol ko be nadi ko e ko be indi joni touche be o arande famille be walliti Mariama Touré walliti tore himbe walliti maintenant ko affaire bobo on kadi ka bobo o fatu wi o kay Mariama Touré inde bobo on parce que warni mo kon bay no kay mo kon o inni jo Mariama Touré inni be wadambe mabbe bimmi choisi say ben do fo après o wadi windi inde nen e nimbe e kaydi woy inde be donateur be fo pay gelé lu may ni makko ne winda non der to ba tapama bobo ko jiwu niga ko pay ko ni ari yetti kaydi ko on video men ndar dum ba yetti kaydi ko hawrondir hawrondir wajje gajatu après o ya inni Mariama Touré inni joni ba ko min ari on décidi ko modi fatu kadi e fatu décidi okkugol inde den Mariama Touré après Mariama Touré okki donateur be ben c'est comme ça donc c'est clair ngaro be fo information ça c'est clair donc dum non o naf Mariama Touré décidiri ni wadiri non c'est ça la vérité en fait et son famille maintenant un problème fatu do Mariama Touré n'est responsable de rien elle n'est responsable de rien maintenant ko bi on goto lan tawti gido fulbe ka jettugolo ya do direct nabomo là je ne suis pas d'accord même moi est-ce qu'on famille jettugo mo do jonna ba halima kanani yewti dum non là je suis d'accord avec elle aussi nabugol mo direct jettu tan seda ha wawa hiwrondire yimbe ben mais affaire famille hey de ngandi ko noni famille ko nakri de ngandi famille est-ce qu'on famille ne faut pas de ngandi famille ji mendi say be soutenir ma be soutenir ay ti wuri yoti yoti ne ma e babe maman ulutti ko man da haja wado dala est-ce qu'on famille donc o ya bo makko mai joni baby ko do wadum wo birdo makko ha tanke mo wuri so ma yande kadi gere yalla joni bobon ko mai bobon c'est non te coupe comme ça là et donc ko Mariama Touré dari wala dana de wona be nene goto wona be baba goto ko do ni o yiro hande kanko mo danki be no kondo be ni kadi jaaje fatu be ni fatu ko andu mimi wadu mi la jomba joni ko minyam mani la famille on tapote live on non me chaba dangol londo go live bon ka iton stress ji mo on tapote tanaka do okoton ha joni ay sanni kiti on nani mimi yewti déjà ide ji anding mi andi fi mun kon ko esti gonga goddo na gonga anka na gonga goddo mimi jonni avi amon kami woni don mi do don mi change ta mi wadi go plaisir hay e goddo ko mi andi tun kum bobon do be wattanali ila makko be wadi nyonya ha bobon ko mai hamde toujours do dabbude excuse hore kum bobon ha bo don kadi mai de fatu den si réalisons o won do wadde kon c'est pas bon joni continuez nani bon courage à vous merci beaucoup voilà allez merci beaucoup nani merci bye bye Oh, merci. Menen gaddo me de wonde e miskino mo men hoccirno ni ka de wonde makko gido fulbe kono men ala mo hollude me wadanno mo mariage me de ka kaso ko wadanno ko no goddo yidi image ko hambo e piji sa walla goddo tigi kono gandi gido fulbe no basanga ko wallira ko na kan ko donnu golongol exemple ati wol miskino kono kambe firma kono kanko ko dum do windi o gollira ko den non kade foti fa o windi ke wo gollira ko yo hollir o indi golle makko ko public ko ma na kanko ittude buudi o gandi do gido fulbe par exemple be woni ittude okora be ngo ala hollude dum do na kanko jeyi wala kanko jeyi joni so yalti par exemple no holliri do ni photo video fa madame Traoré Adja Traoré na Adja Traoré chambre makko ndo ana ko donateur be ngene woni galde goddo do o waye dimo duwa public de few
Milandi goto abbo to mi explica di do goto yawti No, do Milandi, no famo Milandi. dirire hida andi no wodi woɓɓe Ouais. andi no wodi woɓɓe ɓe okkata tuma ɓe tanke ɗe yi goɗɗo no okka andi no wodi ɓe yimɓe ɓe okkata tuma ɓe yi tanke ɗe yiyali goɗɗo no waɗa fami Ils agissent par émotion, voilà. voilà joni noon kanko golle makko ɗen ko no yaltiri ɗe wona kanko jogitani hoore makko buɗɗi kanko ko dogugo yango lakkere makko nden woni wadde ko si o yalti o publie goɗɗo goo si yii weeli ɗum est ce que a faami walla joni mo wawi par exemple naɓandema joni an ɗo neɗɗo goto ara joni o ara joni mi fottanenen ɗo ɗi ɗum a faami ko honno naɓirantama an o innama an yimo faalaya wallan a yiyali kakala mo naɓanta donateur ko publie an wonti jam ɗum ɗo wawata wonde ɗum ɗo wawata wonde andi ɗo jama o kadi si yewtire no famodirire faami ko yimɓe ɓe nani goɗɗo siko nene mum ma siko ɓiɗɗo mum ma siko ey kana yila ɓe ɗon ɗayde no ɗum wallede ɗo fof ko tanko ɓe hatakki wondu andi ko wiyete débat. Dans le débat, Ake, on doit avoir le sens de l'écoute. Quand on n'a pas le sens de l'écoute, abbela ngami gayna abbela simi gayni joni on konti yetta e wolo andi ɗo wanno halima ayi fi ko baba se ko fi bobon fuɗɗode no ayi kum bobon faatu ko yaltidi e kum bobon ngari bobon ko himo opéra mois imo opération makko ngari ko mo mois ɗum kadi ko faatu woni ko ɓe nattimo ka village ɓaɓe nattimo ɓe landike mo ko honɗum yaltini mo ñumode makko inna yo immo o yaa o remoya jonno ngo inni o wata remoyde imo opéra est ce que a faami ko ɗum yaltinnomo emo bambi bobo keccomo lewro nge sawdu ɗum o yehi ko saare ha Mariam Touré nodda est ce que a faami ɓe nattimo ko famille makko mais faw no ƴettitirimo feetuɗo andi goɗɗo si a ala nene a ala baba a ala nene goto dariɗo a heɓata e goto ko ɓannitama o yalla e lan ɗum ɓoyɗuɗum kala marɗo mawɗo e mawɓe mum si a sella kadi noon voilà hande fatarno marno nene marno nene goto kelɗuɗo no wayi wonwa est ce que fi vi fato wa'ayno ni joni gorko on kañum ko ndaari ko o debbo mawɗon ko on waawi ko on gollata faatu wata golle no woodi woɓɓe ɓeɓete fulawa ko nara ɓe wawata golle joni noon gorko no haɓɓiti oya golle hundu ko faatu o wowliɗo fof nani oni womode makko piya e bobum to sukunku innayi ko remoy o inni bobo remata par ce que on ɗo wawali remude ka est ce que ko Mariam Touré nade ɗum ɗon ka hundu ko faatu wowli par ce que vidéo ji ɗi no existi vidéo ji ɗi no woodi gorko on simo yurmeno ɓeygu makko ko kanko o andu ɗum o andi faatu na timmuɗo faami kanko o ƴetti timmuɗo naadi ko makko so andi o wawata wondude ko ɗum o ƴettani ko ɗum o ƴetta ɓaade nde fof koye rewɓe joni sikoye hoore meɗen woni ara koye ke hoore mi walla dandu hakkille men sottude ina wondi e moodima on hakkille makko ɗen sottata si ɗon ka nder danki kono si a gayñaji ma a feetay so hawkano debbo makko goɗɗo yaltata no hoccama walla waɗa ɗum ɗo fof so tawi no woodi ala makko imo wondi e ɓeygu makko imo wondi e ɓeygu makko imo yurminimo hiɓe yurmodiri goɗɗo ɗum anatano komo wolatano mo ɗi haalaji ɗi o wowlaɗo fof kay si a ala kono berko maɗa ko tampito fañima o jawni woɓɓe go kadi résine mi rawno mi cippo nani miɗo mari programme vas-y mbiɗo fuuɗi ono goɗɗo ko hande o nani goɗɗo no wiya ɗo wataw filmu a ƴettiɗo nawnuɗo wona faatu en na be film asi yimɓe ɓe wallito o wawi yimɓe buy haala gayna to raison goɗɗo natata haalade privé goɗɗo ƴetta ɗum waɗa kadi ande travaux de waɗu witte pardon aya gayni yewtude kamen hoccoymo ɗon min sodanimo ɗo danki min soodi ko a feesi min sodanimo ɗo arnoir cuñci moɓama ɗo o jombanama kono hande goɗɗo yi ɗum e réseau ɗum c'est son vie privé e simi ari min wowli a hoolay ko haaju ma kono min mi ƴettimo min holli o wi o janggay ara min landi jama o yo wallito jama o walliti min waɗi réaction ji ɗin no ɗo ono wallude faatu hara ƴettawi mi waɗa sabu gaño wona o bundo ɗo miɗo andi komi yaltuno mi woli somji ɗin ɗo gonɓe la noddude ka famille ji makko e wonɓe mo noddude fino ɓe hendora mbuuɗi ɗi haray vraiment da wawi filmude on tigi o walle sa heeɓi 10 millions ta jonnumo ɗin e caméra ta jonnumo ɗin e yeeso filmage kede a wata naɓande hollude awa onon jonnuɓe ɓen kaari jonni kaari min hendike hunde kaari haray min hewtinemo kono ƴetta piiji ɗi weeɓita holla yimɓe jiñina yimɓe giɗo e gaño fof yiya ko ɗum mene min inni moƴƴana wonaɓe wallede ɓe moƴƴanaɓe kan moƴƴatake continue comme ça on nanta ala yimɓe ɓe ko salu ɓe neniraɓe ɗo hande wanidiraɓe sali natude ɗe galle wo kamɓe koyeɓe yeeyite wo sabuna famille on fof ɓerɗe mum no fati si ɓe naati ɗon ɓe tanginaki ɓe yaltida e wonki eɗen andi jama men o gonno wayi holno o tigi jama on walla kono moƴƴere nden ta weeɓi tu jama on fof yiya tigi no mari ayɓe no mari yimɓe musidal mum tigi ñanneɓe kono ɓaw nanta pula jokke
Agani, okay. Madame Bari. Jaram yuri ko fo Nalato. idonge jam. Merengue alhamdulillah. Madame Bali. On jaram Nalato. idonge jam. Jaram. Yantu. Santé on améliore de. Ça va alhamdulillah. Donc min ko mi jawno ko côté yidugol ko film gol halima. Andi ko woni film de ko woni yimbe ben hiwde wallito. So filmade yimbe ben yata wallito parce que réaction yimbe ben ko so filmi. O holli état on tigi on be wallito. No gas sahi o yaltidi dim piji dum fo ko andingol be kadi yimbe wonbe jonnude ben ko bo jonnude oya andi no metti fi film gongo ça dépend voilà film ando ko me woni yewtude ko be wi ko be fo kintini fatu Sénégal ma Ivoire mi vidéo na Côte d'Ivoire donc ko dum do me woni yewde film gongo tan ma film te ben no henani be film lirto d'accord donc du coup non ni be accumo taw hiwrondira yimbe ben kono fatu kadi bayayi famille makko hara ala darido no gasara way ko tanjinaare goddum bayara holno bo makko maayi ala hebudo wallitido moy tout sala no gasa so bougini mo sedda no way wallude mo moralement a faami voilà donc du coup hara kadi are mo tanjinori to kara biddo makko neldamo goddum ko fi toujours do hikkingol yeso wallitagol mongol mais be dawin taw be accayno ha fejja do seeda hara famille din fo gayni tumbondirde fi fatunde bobon ko hiwrama hara woni stable ko asibe dum manto ko mi sikki tun non ina fewndo do hala fi fewndo do fi voyage mi si mi fami vidéo de be ay woni nder 4 be woni 4 jours be arta ko andi debbo wondo arde on ko États-Unis woni yude andi do dum c'est que andi c'est ko imprévu c'est que prévoyata voyage d'un seul coup surtout bene wombe gabe ma wombe États-Unis comment planifier da programme da fi voyage voilà donc du coup min gon côté donc dum do mi halta bay hari minani be nanane nay ko fiji di fo yaltine filmer tout ça merci pour les infos merci Jaja voilà ko fi da filmer ko dum donc so filmer holli dum non kadi andi ene yimbe membe no metti fi halima ouais afamu de ka sa filmade holluda ko be jonni ko be sikkay ida jettude wada kare duma afamu de ka ko mone honno woki Halima yiselo no sen commentaire ji ngadi ma adea ten commentaire ji stay duma ka ma mitu on tigi to bandirawo ngoni yonde ko no nani yala yoni taro ala mettude sa voilà donc du coup voilà c'est be wadidali no wodi andi hare yimbe ko sabu au fait sabu réseau on be wadirta andi be andama angam personne c'est que hare o fondo be holaki donc ça goddo jonnima goddum a mari a fanki c'est que na e mbuudi ma woni tude andi be nay voilà donc du coup kono na kanko woni ittude mbuudi makko dumanto donc be ya woni wadde ko honno ngenanta be ben no wadi so ari ke do yalti publiquement o na hino do ko jonnu don ko hino do tel mi jonni o buri ko nyangine taw situ inde mabbe ndeng be o wala situ ko inde ko publicité are voilà so siti o sitata inde den ko do hollaybe do awa hewti voilà parce que ko dum don way wadde publiquement kadi yimbe be haray no gasa publiquement ko dum watta be burta kadi courage de fi okorgol harana kanko dum parce que ONG Mariamo na fi fatu tum de parce que den suti do mo wallude nawnube o juulirde darnama e nder dum cuudi darnama be amawbe honno be amawbe wawbe si hakkille de sotta e be ma cher juulirde den kontata ko woyi juulirde den kontata ko be kadi be o darnani karma ko be usa e be ngo mabbe ben non kadi o darnani be suudo ittibe do ko honno ko be wonno don andi o darnani be suudo be meuble sundu be sodani ay be ngo mabbe cionce pourtant le ben non be ngo mabbe hakkille den jottaki la femme de ne donc hay debbo kadi hiido mimi ya video ji makko mo ya haka village debbo kadi sottu na hakkil mo sedino do modi mo force de modi makko yo danko bengo makko e tout ça là voilà andi na côté faton tout yimbe ben bazoto ko côté faton woni wadde buzz ka réseau ji be ndar ko woni wadde kon kadi dumaji ko won ko dum do mi marno ko mi jonna do avion merci ma sœur merci yotere manding jarama no keldi
no keldi hey ko ɗum ɗo tal seni e worɓe ittu mittuma on ar seni waɗi mittuma on taw waɗu poyen e maɗa andi ala poyen ka mi jaɓi anni noon haɗa mi gaynali goɗɗo noddilan joni abbo worɓe intervene après sakkitoɗen ga worɓe yo makko aɗa mi salmini onon ɗo fop aɗa tawa sistalima laɓe salminama ko huɓɓinɗa ko live o min ko 2 personnes mi mari komi yewta ɗo piiji mi yewata ko ɓe noon mi hennataɓe mais sago an noon hara ɓe nder no tata ko goto ɗo mi ala attaque gom ɓe o fettu quoi mi haalna ɓe woni koni kon ka no ɓe ala ko ɗum ɗon ɗo woni attaque gol ɓe naar ka live an ɗo attaque a woɓɓe go aɗu on débat mo mi woni e wadde fimu gon ko fi jiwo on woɓɓe fof kintinimo première chose taw ok ɓawnita mi haaluta mi ata ko goɗɗo ça va ara yata kiɓe ka live on ara probléme première chose taw ɗo ɓeynde mariame touré tamo film ou autre chose ɗen andi enen guinéen so woni han goɗɗo ɗani ɗo goɗɗum kamɓe ko ɓe innata ye on junnama ko ɓuri ɗum ɗon hay si o junni noon ko yeru ɗon hay si ko bomborde si o junnayi mo faala on junnugon millan tawtimo yomo film mo film hande mo film janngo mo film faɓɓe janngo mariame touré ɗum ko yo andu kadi hande ko wonɗo o mara feere goɗɗo haalatamo inde bonde woɓɓe haalaymo inde bonde woɓɓe haalaymo inde moƴƴere par ce que mo allah towni goto wata jippingol gon ɗon est ce que o faami o woni tami haalu inde goto min ɓe mi falno ɓen haalande haalaji ɗin ɓe jippike donc mi ala fus ko mi haala quoi merci frère merci worɓe merci aray alseni mi intervention ma o welilan donc ara sista halma laɓe hara enen kadi ange min ɗe mari projet ji buy ko ɗo ɗen wadde maroko ɗo no woodi yimɓe feetuɓe no woodi yimɓe nawnuɓe est ce que a faami no woodi yimɓe buy haka wonɓe maroko ɗo ɓe soñji vrai iɗa andi fimu ay ka donc enen kay no woodi ɗo piiji buy ko combaten fimu no woɗɗara woɓɓe ko faalteɓe hotude wallahi non ko marko ONG wawata combatude ɗum ɗo namo jogaki téléphone ma on tu gollay ɗum ɗon alima ɓe so téléphone ma il te faut d'autorisation la sikkuɗa yaye ɗo ni to e film goye himɓe kaluma interdit par ce que alseni no woodi ga liyeji woodi ga no liyeji ɗi min jaɓata fréquente gon par ce que si a fréquente ɗin ɗon ɓale ɓen si ɓen o ɓenna ɗamari mbuuɗi koye ɓataka ɓe guetta ko joguiɗa kon fof est ce que a faami ɗum ɗon no woodi mais ede mari ga piiji ɗum woɓɓe go contacte men ɗoɗa ko nawnuɓe woɓɓe harano heeli woɓɓe harano no mari dépression mentale donc no woodi ga piiji buyi donc mais sistalima laɓe on ɗon kadi min hikkinaymo ka yeeso si allahu lan ɗon jooɓi minen min wona probléme min mi accani on maroko min mi hooti lagine makkiti on jarama alima on pitike ganɗo on pitike fi ganɗo ganɗo ga on pitike mo non mi umpitaki hande mi yahi appartement ko loge ɗon no mi umpitaki allah hokkuto en mo e jam moƴƴere gonɗo waɗi ganɗo nde mutiri men ɗo min yaalayidemo ɗumno kadi wolbini kewa nandi kadi adi o woleno ka réseau sociaux kono goɗɗo ala nande mo joni heeɓi lewru o posta tawara on ɗo kadi ciwlama ɓa joni wayara ɗo ara ciwlama no ɓaare maɓe ciwlolande min kadi ɗo hande a moment ɗo neno ville ko ɓe wonɗo ɓe nanguinomo ɗo une fois ɓe nanguimo taw lamugu ɓe nanguimo ko téléphone ji maɓɓe ɗin goyna téléphone makko on ko téléphone ji maɓɓe ɗin ɓe yaltini page makko on ɓe hollimo ɓenni ti a des annuis au pays nde ñantayna wonina ha cher on num haramɓe ɗon kaynomo nattirgon ɗum ko fen 2023 ɗo waɗi yasiɓe nangali o donc no woodi kadi 3 fois ɗo menen meɗen yaade ɗo timo wuuri goy kadi ara alhamdoulillahi 3 fois ɗo menen meɗen yaade joni halima ɓaɗa joti numéro makko a noddunayi mon tanta tantude numéro ji ɗum ɗiɗinon ala feƴƴude womi usda to o usda ɗo mi woni o ville ɗo ko ɗo mi woni joni noon si tawi kanko mo wuuri mo wonda yo waɗo est ce que vidéo ena yimɓe ɓe ara wacciti koni kadi na probléme wala ko ara yalla jonnotemo amina alseni amina ya rabbi alseni ɓeyɗito ɗon siɗamari tawi haala lammiralima nane komi falno yiwde ko hari mi heeɓi appel quoi donc wonnoɗe ma bloqué lan connexion on quoi donc komi faala hen faminde goɗɗo kadi yo iwi ko moƴƴi kon e wonde mariama touré golle makko ɗen koko moƴƴi kon ɓuri ɗuɗude mais si ko moƴƴi yiide ko moƴƴi kon i mais non a famali kono ko moƴƴi kon ala ka wowlede la plupart c'est les mêmes personnes qui critiquent on le voit a fami ka et les mêmes personnes là
Mimi ala idée do wolde kon bien fait Mariama Touré en fait. Pourtant le yimbe buyno do yennade C'est ko la dum vérité, tumbe Halima, wonata c'est ɗo. clair. Ko Et moƴƴi même ko réseaux tumbe sociaux. woni wolude. On no ga réseaux sociaux comme babe mon ga réseaux sociaux do. Ayata parce que abonaki e ɓen ɗon Sala le meilleur gestologue ko ɓe woni wolde ɗon ko woni wadde ko mi abonaki ma. non na min No, wonɗo no, yennude explicande. Ko dum ma volande min. hiɗa aboni e wonɓe yennude ɓen hay sin waɗi ɗo direct mi fuɗɗike ɗo probléme arata kala e mi mbiyan hande kadi haala goɗɗo min ko mi woli ko mi wi ide ko non toni wolede on no wattake en valeur pourtant tagaɗo ko côté positif makko ndo aɗa wadde en valeur wana min ko mi wonɗo buy sikkala en feewi mais no waɗi dégaji ɗi mon o faami tigi no woodi dégaji ɗi moni wadde ara min tigi lan andi ɗi hulɓe ni mais Allah walam ko Allah kan mi fewtata ko Allah andi si ya fotola so yafta ko Allah mi fewtata mi daragol exemple ƴetta responsabilité mayde baka e goɗɗo ɗum ko pakka ko hulɓe déjà responsabilité mayde famille bobo fatou on Mariama Touré n'est responsable de rien Mariama Touré o waɗi ko wawi kon o essayi wallitagol ona kan kon nyawndata ona kan kon dikkinta o landike service yimɓe waɗi o naɓi bobon ka hôpital woni haaɓe jonnimo lekkele bobon artika suudu fatou no wonde bobo mum no leli bobo makko on ɓa bobon kun ɗanike fatou inni joni no yaade kanene hajja hiira seeɗa fatou yehi hiiroye seeɗa bobo no ɗani o arti o tawi bobo mbawɗa no wina so dérangeali bobon o waali wonoye ha tumbo jemma tawi fatou endi makko ɗi heewi mo falama muyninde oni joni o tappa bobo ni o muynina bobo o tawi bobo ɓuuɓino maintenant où est contre responsabilité Mariama Touré woni joni ono siko lawol mayino est ce que goɗɗo wolayno ko ɗum welta yimɓe ɓe gawa ko yano ko Mariama Touré accito oya par ce que si Mariama Touré hande acciti fatou kombo wallata fatou personne ne va aider fatou si ɓe accitimo ɗo joni wallahi billah si Mariama Touré inni hande mi seli fatou jiiɓoto yi c'est-à-dire o ɓurtay kadi ñeddude accere la hakke est ce qu'on famille parce que hande kadi o wontay ka laawi est ce qu'on famille o waalay ko laawi donc yon faamu ɗum ɗon Mariama Touré hande koyen encourage mo fi poussen donateur ɓe ɓe yoɓe heɓamo hayso chambre e salon hara ko fatou tigui jeeyi fatou moy wona ɗo mbara bobo makko wawa e janggude ko ɗum to waɗen batade harna innugol fatou waɗi ɗum ɗo Mariama Touré waɗi ɗum ɗo Mariama Touré découragé mo yawa accita o yawa ka laawi hara enen ɗen andi e wata itte walli losande fatou e wawatamo ñawde ɓiɗɗo makko e wata yoɓande ɓiɗɗo makko ga école donc ɗum ko inte ko méchanceté non en fait kala wonɗo wonde puusude hande fiyo Mariama Touré décourage o décourage o yiwa ɓawo comment dirais-je o yiwa ɓawo Mariama Touré hakkude ni Allah ko méchant alsen yimɓe no puusude fiyo Mariama Touré décourage hande son sinama ɗo joni si fuɗama joni critiqué ɗo ya so a ronki mo ayde joni fatou je ne suis plus dedans au fait o accitoya hara ko est ce que ɗum min ɗoli o ronkata ɗum ɗo non si yimɓe ɓe ƴukki hunduko sinoni haalde ɗo ko gonga non o ronkata onon andi onon kadi joyi alseni an kadi te nouveau sur les réseaux sociaux ko wallahi o ronkata selon toi ko fi honɗum abalan tum ko fi honɗum ɗum o hollude tout le temps mais attendez s'il vous plaît o ronka fiyon ɗum o ronkata ɗum ɗon ko business wona ko business wona Halima Mariama Touré beus makko ko naturel déjà menen gibande ɓe fuɗɗi on foppo ɗo wodde fi Mariama Touré ari on anda e fatou sans Fatou Mariama Touré va exister parce que son travail c'est le travail bon le makko elle n'a pas besoin d'avoir faut pas parler avec émotion tu es en train de parler avec émotion comme ça comment émotion parle doucement faut savoir d'abord tranquillise-toi chaque base mo waɗi ko parce que no mari intérêt no yaadi e muɗum c'est très simple ouais non mais ala woni dépend hen pourtant min elle kono émotion do andata kono émotion donc selon toi mi anda kono émotion non min Mariama Touré ko fuɗɗi sutende Mariama Touré abbo mi alama ko fuɗɗi sutende Mariama Touré non c'est à dire frère Alseni min ko min atti sutenude ɗo Mariama Touré si wattuɗa sutenude mo mais fais attention s'il te plaît moi je suis pas venu ici pour dire je l'ai soutenu je l'ai pas soutenu on n'est pas là-bas
Abo da wa inude atimo mille je suis d'accord avec toi. Mi nyango Ko mi wadi ha soutenu da Mariama Touré. C'est ça la vérité, Alima. Alors, La Mariama Touré, Mariama Touré. Alors, pour la première fois, je suis d'accord. Enfin, mais il nous communique par émotion. Nous nous atonika parce que mi Mariama Touré comme fout de me soutenir dari mi anda fatu. C'est ça la vérité. non, on tangari na tan fatu. C'est ce que je te dis. Mi n'a pas d'émotion. Frère Alseni, frère Alseni, s'il te plaît. Tu comprends ou pas? Frère Alseni. Voilà. Frère Alseni. Allô? Frère Alseni. Juste Mimi va te rappeler. Ça y est, on critique Madame Touré. C'est pas parce que les gens la détestent ou par c'est juste des améliorations. Écoute. Des fois, on critique pour que la personne s'améliore. Parce qu'il y a des fondations. Non, tu apportes quoi? Abi a critiqué Mariama Touré. Tu apportes quoi à Mariama Touré? Pas critique du modifié au change. Tu apportes quoi? Toi-même qui soutiens Mariama Touré, qu'est-ce que tu l'as apporté à part tes vidéos en fait? Mariama Touré, toi, oui, si je fais quelque chose, je ne fais pas. Toi, tu ne peux pas dire, hey, même Watago de Mariama Wadi. Tu comprends ou pas? Alseni mini. C'est qu'est-ce que je te dis? Critique Gongolo, ouais, critique, mais vous n'apportez rien. Non, on critique tout. Alseni mini. Mon frère, Dimo. Si affiche Amado, je photo ma affiche Amado, nyando mi benno, wonde ma dingala jibila fetay. Ak traumatisé to do, ena ma d'être kabano. Wala ngonga. Nyande Mariama Touré do wade dum Mariama Touré he, no musi. Mais là je vais aller demain wala. Alseni. Be wala jono mon frère, ba di dum. Alima andi woɓɓe ɓe daratake ka réseau sinato ɓe woni fi Mariam Touré no wodi woɓɓe ka réseau sociaux ɗo goɗɗo darataɓe jamais sinato ɓe woli fi Mariam Touré goɗɗo yimɓe ɓe ya daraɓe ɓenno ka réseau sociaux ok, ça je comprends, mais comme oui, voilà, ya fait. Parce que ça les apporte en fait. Apporte quoi? Comment ça s'apporte? Il m'a monétisé pas ma coin, ça apporte quoi? Mariama Touré, Mariama Touré, elle est suivie. Mariama Touré, ça va dire que Johnny Lay. Mariam Touré, c'est pas son premier travail. Mariam Touré, c'est la radio au Gollaino. Mariama Touré, ya fait, dans radio, il faut accepter les trucs, en fait. Vérité, Andy. Non, Si tu fais la vérité, tu refuses Alima. Non, je refuse pas. Je refuse pas la vérité. Je refuse pas la vérité. Parce que Andy Fio nous a fait des fois, si tu as vu RDP de ma famille, il y a une vidéo de soutien. Est-ce que la femme? Donc, même à l'art de me saboter golle makode. Visibilité, on a dit de golle male. Ah, bolan. Affaire visibilité. Comment on est hebu de nini? Jono, anda une de Mariama Touré. Peut-être pas moi hebu de vues, mais bien sûr, moi hebu de vues. Capaz ma ko Facebook no monetiser. Alima ne juge pas comme non, parce que ça a mis la fouille à la hebu de comme hier comme ina gong. Je suis pas de tout d'accord. Haïsi mo hebu de c'est normal. Mais c'est normal comme ina normal. Abo me alama déplacement ni Mariama Touré din comme hebu de. Kombo yabatari. O kanko hebu de. C'est non pas tant que tu connais hebu de. Donc moi je vais même pas rentrer dedans en fait. Parce que à mon d'avoir c'est que en fait selon toi goddo doit garder wala fi Mariama Touré. Selon toi si o inni julire ka fir comment on dit ça? Ka funange faut que yo julira to. Alors que c'est pas ça. Les gens en fait ils ont besoin de jonne gol point de vue du monde. Point de vue on Mariama Touré to les réseaux sociaux. Mais bien sûr, comme quand on est dans le même c'est le Mariama Touré. Mais c'est la mi ngondomi ala selu de mi nyande o yakini bezo mi ala mi ina direct. Parce que la magie abonnée Non, attends. Dimo, pardon,
Wade mi taki de la nyal seni pardon. Voilà qui de mi Halima via. Voilà, parce que même mes malades sont couvert ma pirugo. Mais il faut que les choses soient bien claires. Voilà. Hara yal seni goddo won mi ngonde personnellement. Yo na mo ne makko. Si mo hekude yo alla beedi tammoton. Toute façon mi goddo wurnala ha bolantum. Mi ala hebude fuska mi hubbini do direct y avait plus de 1500 personnes. Mi ala hebude haye puttere manna. Mais vite ko Mariama Touré woni addande men buzz. Et nous rapportons min Halima mi ara mi hubbina do direct parce que fion nous hila mari abonné be fala be jawde be intervenant mi ara mi hubbina antigi ça fait 2 heures de temps hila do c'est le temps qu'on doit appeler dans nos jours aki de la ya sedi pardon Habbetu au sens do la respecti Halima so hubbiniri juste pour jonno be opinion ko mi fa la position Halima on est neutre so il vérité on reconnaît ça c'est une vérité mais c'est ça qu'ils sont en train de reconnaître Halima attaque ji contre Mariama Touré c'est trop méchant. C'est la vérité. Halima, c'est méchant. Attaque de ben ko andi sa jami ba woli dun no c'est comme si tu es en train de m'attaquer. Halima, est-ce que min ni comme inni kala Alsen kombo jippini nanen no no mi na min jippini hore ande non no modérateur no ko andi ok mi mari question goto Halima ko Halima fa la pose de question on quoi bon concernant non dun do wano dernier fois ko anno den do yewden do fi oya on netedo Muktar Arno go interveni fi ko concerne duma quoi bon denyande gando Arno ko life ma do jawi o ni a jettu Muktar non mi yali do gando e live am frère Messi bari faut pas gâter mon direct pardon mi yal do gando no nyande Muktar Arno de yewti do wallahi mi yal do gando e no do wonde no do ko kanko e gando hodidi away mo landade do min gando arali jawi interveni do donc faut pas gâter mon direct pardon voilà on continue. Mon frère quelqu'un a une question tous unis là min ko himbe mi jaboto bani adama ko non so yedni ma bloqué man seni les non yenna la ko donc andi ngol mo to min mi jabi ga won neddo bani adama c'est pas ça en fait ara taway me no debara do volangol e no do worbe kanko o ya hodidi ton kerebe landodir do ara en go lande nyande ari o jawi do mi do plein direct j'adore ma mère mi kama comme mari question Halima no hubbi Halima no hubbi dara bi ci pona ni rokki jali do ga mi jindi di ore alseni Halima si yidi buri bari abe m'expliquer min c'est ça ko no ni réseaux sociaux si faut il faut no ko goto no julde wawa ta welde donc si pour 900 personnes ara dara endo ara de jodi do Halima merci goto ne do si ne ndara no merci figo mi jabota ko be himbe man min mo ko de si woli fianko parce que la buri mo alseni ala point voilà am m'expliquer na ma mais lamte pi ngoto Halima kala yobe yenni Mariama Touré haron kam mi arata mi nana pula rofet kam yala ne yangu ndi ko exemple woni wolde kono wala fambo on ta pula rofet wona e ma woni wadde wade woni exemple ko do me masbe jama fo nande ko kanko wala nande yo lota lopi din seda ofet tu comprends meni dari do yenni Mariama Touré ma min wadi appe video yenni la si la gara mi jabo mo mere mara video fi makko yalla na dañi de jahannama comprends ou pas go video do yenni la ngala ko yenna la Halima yi video est-ce que la video non c'est parce que on bani adama don wala golle sina wolu gol fiya je me suis pas n'importe qui hein. Là je te dis au fait tu comprends j'ai plus de 800 000 abonnés sur tous mes réseaux donc je ne suis pas un petit tu comprends ou pas donc si go woli c'est une bonne chose parce que ça même Alpha Condé c'est le dernier on parle d'eux donc on a mis pas donc à réseau donc je ne réponds à personne kala yenno do Mariama Touré mi jabota konti kala yenno la mi jabota ko mais ko pe ngoto je veux soutenir Mariama Touré jusqu'à ma mort si Mariama Touré ko pe ngoto pat si o mi yimo dekona minne Mariama Touré ka privé ka minne ta dekone maintenant si o jabali non dekona ko do mi yilto ba makko hala kala kango tigo yi afalo kala me wona ni do kimbe buy hebi do problème yaltani be do est-ce que be no dila be ni lando merci
est-ce que comment dirais-je ay sista ay sa beauté santé ko be manka no mo do respect fi dewgal makongal mais fop me yalti men défendi mo do est-ce que mi ay sa beauté santé me ha hande me yotal téléphone est-ce que hay contactar ko de bal do me fudi yodde capacité est-ce que mi no dimo sabudo est-ce que no dina sabudo parce que mi be toñu demo so woni ha o subike gorko personne n'a le droit de juger la sœur mi défendi mo do. Et c'est la famille. Moi, je suis comme ça. Je défends la vérité. La famille. Je ne suis pas. Ojo, benatado. Ojo, no livre. Matu. Ndala mi andamo. Même yatani opposition. Est-ce qu'il y a une dire? Oui, mais je dirais, il y a une opposition. Parce que même mes familles sans ma coïne, mes familles sans. Il y a une opposition. Anko sans nous femme da matu do. Famille, non. Mais non. C'est le mais halni ma mi sans mi famille. Non, ton bon débat. Ton bon débat. On a C'est que Arsene ay kanko piji ko si porta ta konko ko andi kanko tigiri o wada ta ko dum tu ya ta mo si porta. Je suis pas d'accord. Halima manki mo do respect. Yenni mo do. Yeta no halima position. Ko blogger jombo yalta no ma halima wada ma video do soutenuma. Hambe ni yenni la. Teno be manko no ma respect do. Yennuma hala ma hala jifo. Comme tu wada ma do video. Ender ay wono be inde do ko ami be ma ko proche be ma. Personne n'a fait. Alors que nous windan be bu min soutenons halima, min n'acceptons pas et be sina modo. Mais c'était le seul. Mi yalta do me soutenuma. Donc moi mi si mi tonye den. E bani adama mi soutenemo. Maintenant si bani adama woni reconnaissant envers alhamdulillah. Ça on a reconnaissant envers alhamdulillah. Tu comprends? Mais quand la fête doit ou kila, jamma ko wara men fotal. Tu comprends? Miane men foti wallahi billahi taala be wullay kama. Ça c'est la vérité. Invité mar. Voilà. Ali manon danun ne bela no keru de la ga. Voilà, oui, quand même la tanga ko no yeni ndira be réseaux sociaux. Jamais. Ila mari mawde ko mo be men suivre de la réseaux sociaux. Donc may Againi. ouais. Mi wawla seeɗa accirni an ka woni ɗigi alseedi mi wawlata ɗo mi wawlay ɗole aja trawore a gayni wolude alseni o kondirnan ni fiyalla andi min alseedi salla jaɓi ko mene woni ligne gotoɓe de yalla ka wona nden ko en fait hey goɗɗo si a woni vidéo human ou vidéo man travaille avec ta tête en fait andi ɗo holimo andi ɗo mo be koko faa ko welata ɗum koko ɗum wonta andi ɗo ka réseau sociaux ɗo koni tampini yimɓe ɓen mo be hoolay no faarata kono no woodi woɓɓe ka réseau sociaux ɗo wallahi goɗɗo ndaariɓe wotuma ɓe wooli fi oɗo fi Mariam Touré sina ɗum jamais andi vidéo ji andi no yawde 4 pat yay ka andi an taw soodo fo men ñinete ɗo ya waɗanade men vidéo a waɗanade men haysi ko histoire ji no woodi no woɓɓe wallahi ka réseau ɗo goɗɗo ndaarataɓe sina tuma ɓe wooli fi Mariam Touré ko Allah hollataɓe Mariam Touré waɗi erreur non min mbiɗa ɓe sabotirde par hen ɓen non woni moƴƴa andi goɗɗo sa andi ɗo andi waɗi erreur yo yimɓe ɓe wowlu là je suis d'accord so waɗi tug erreur wowlu kono so waɗi kadi moƴƴere wowlu oɗon jamais ɗaya moƴƴere goɗɗo an koko bone makko on du yiyata hey kono aseni wo no hulɓinde men are ɓe jooɗi to Mariam Touré Mariam Touré an gonga heeɓi succès nani minen de goɗɗo si heɓay succès ɗo koyo peñane bimɓe kikiɗo inde makko nde wowle aseni wo no hulɓinde men alseni wo kala tindiɗo Mariam Touré wo kere o janggaɗo ɗigi salade daru ko heɓumi Allah ma daru ɓe won kono kadi nayen daru bejon daru ɓe attaqude Mariama Touré fof honno ɓe wayi sayi mokko ba ayla sista mindatama o waɗata erreur laamu waɗata erreur hajjatana wore a gayni wowlude goye accirni fi yalla laaɗo menen kadi min wowla accego ɓingel seeɗi ɓe wowla ɓe respectay Mariama Touré obligatoire ka réseaux sociaux ça je vais imposer ça tu fala vidéo mono ça c'est la vérité fala ɗo waɗa vidéo yennalan ha ronka non ɓe ala yennude ɓe fomaɓe ɓe welala min komi baɓe kala dari yennilan ka réseaux sociaux koye bemma sa waɗi ko hakkille assalamu aleykum faalaɓe ƴawde ɓen o waɗay profil ji alseni fawtoɗen seeɗa e ronki mayyaren mbiya juuɗe Godor ma mère bitti e 15 heures ɓingel seeɗi ɓe wowndino ha ɓen jindidi yoore amin non quand même miɗo welni ko tawata ko mi huɓɓini direct alseni no ɗo défendeur Mariama Touré international e Hadja Traoré kame yimɓe men boyɗota e woɓe ara ɓe teɓɓo ɗon ɓe waɗani ndesidi so Allah jaɓi voilà baris o kadi oɗo kadi no ɗo oɗo kadi o teɓɓito ok pose
en question mo ya ni Yaki kako hanki kono. Mereka meden fala andugol abi ma fe Mariam Touré min kay ko dum fala andugol parce que kala ardo wo ayna nani ajala fala abi ma on andugol abi ma fima dow fima dow halima neddo gonga fima dow neddo so gonga awa fima dow anye patako mi wuri ke alseni mi wuri ke ma don hange pistole no mi wuri ke ma jago ma mer mi nanda go yande do hande ko problème yoni do ko papa na problème e mama na problème Halima ok mais les 30 secondes mi tipo Halima sister minga di jawde yodo non 30 secondes j'adore ma mère s'il te plaît minga di jawde John Dare donc ko mbe mo ngokata o nekke ni ma wayde nyande ardo do ata ko da mi hari hundu kay ko a famille ok voilà merci Halima ko jettuɗo alan ko mi salminaw mi lando tawi ɗen e jaam are mene wonɓe len kaɓe himen jentade débat mo gon no wuli kay no sofi kadi moƴƴa noon que c'est alseni mo haɓɓiti Mariama Touré yimɓe ɓen haalata fi makko are le mene ko mamen haala Mariama Touré so falji tum mene min gare min faljitamo ko wadde moƴƴereji kadi moƴƴa noon kono palje kadi no tawa musidɓe min Mariama Touré palje makko ɗen fof koko filmata niniraɓe men ɓen ko min tigi fata ko lan opposé ɗum noon kono iɗen andi mo wadde golle moƴƴe darnugo école waɗugo joolidaji wallita onon yiɗɓe Mariama Touré ɓen koma jaɓo yimɓe koma critique mo o ala nden feere ɗon koma jaɓo yimɓe ɓen koma haala fi makko faala ɗo jaɓo voilà ko obligatoire ɗum ɗon hare koyen watta yila son defanda Mariama Touré defande mo kono woɓɓe kadi koma haala fi makko haray ko wattangol tun ila ɗe gandi ɗe weltanima moƴƴa merci Fatako merci kadi wigol mawɗo voilà Fatako mimi opposake e goto mimi wona an joni a critique mo hande mi ari min ni Fatako ko fewno critique allamo non je respecte la liberté d'expression amari droit ma o enfin min kadi ko arrêtez d'insulter ou bien je vous bloque min kadi respecte ko mi bambi comme Mariama Touré a faami min ko moƴƴi comme woni yide ko boni kon ko erreur ji makko ɗi min mi wolta fi majji mi décide ɗum no fet erreur ji ɗi mi nodde mo en privé min Mariama Touré ko ellani change ɗum ɗo so jaɓi awa so jaɓali là je peux mi dawa décider de décision mango kono mi wata arde mi ya ko moƴƴi ko mi ronka wolde boni kon ara mi wol haray ko gagnanedi ko bawla ɓerde yagal no comprends quoi donc ene grand quelqu'un acce menen kadi men wowla seeɗa alseni wona mi n'importe qui wallahi wiɗo wonanma hey goɗɗo eynay wo dangay am fulla ak fayda xam nga rek dangay am fulla ak fayda voilà ɗon wallahi alseni ɗon on piima dow ko gonga ma ɗo e goɗɗo wawlude moƴƴere ma nde wowlinde am non s'en fout andi menen ko mi haari ɗo ka réseaux sociaux ɗo on cherche pas l'amour ko ɗum yeyata men no mi garata ɗo yeyata men ngama yeyata men e piwe gono ton e tournugol pasi yeyata men e ɗum kono noon ɗa tampini o lanɗo an deyla guine ɗa tampini mo trop moƴƴano c'est ça Patako alani miɗo wawi ɗo holto seeɗa mi jippo hacca mi wurike mange fayi Patako alani non mi acciti on pisa ɓeeɗo voilà mi acciti on fimo ɓeɗo ɓe fiwrike haala kan gay alseni goɗɗo Fatako fima dow nani zaɗa ma mere mi wurtike ma non Fatako fimo ko fami me yewti me famodiri mene yo gandi min ko mi yiɗo hanki kadi tana molanaɗo Mariama Touré hanki waɗi vidéo o inni Fatou omo fala moƴƴinande Fatou passeport o naɓamo Sénégal min siko sagwan joni way Allah waɗi kumpay kun ɗo maayi gonga giɗo fulɓe no haaliri noon waccanayno waɗa piiji ɗin surprise o waɗana Fatou piiji ɗin surprise way yon andi wona faw ñaami haari wona faw ñaami fanki on faami donc woɓɓe ɓen no wawi iwtirde ley way yon andi faydi kaɓe hoɗiri toon walla andi kon no yoni ko goɗɗo andi kon joni o dari kata réseaux sociaux ɗo kadi o inni miɗo ɗaɓɓandema passeport e yahoya Dakar waɗen toon hayso ko 4 jours joni min komi faala vraiment koyo waɗanmo piiji gono toon surprise en fait yo waccu ha exemple o hewtoya o waɗa film oyna men ari sina ɗum Allah dandu goɗɗo no waymo sakkade e ngol lawol Allah dandu noon kono yo gandi yimɓe ɓen ɗum gam mi fenanta on dey Fatou wano exemple hande ka Mariama Touré habbellan hande ka Mariama Touré ittimo ɗon addi moɗon ça veut dire que ɓen ɓe wacci ɓaawo ɓen ɓe Fatou acci ɓaawo toon no wawi wasi hara enen goɗɗo hiwi Afrique ari leyɗe porto mi anda si on faami
That's no fun. Parce que iwnoɓe ka fatun iwnoɓe ka ɓe hoɗunoto ngari ka fatunde tawi ka fatu ka naati ɗon e tawi mo ka suudu ɗon wallahi si ɓe yehi ɓe hooti ɓe innay fatu koye aljanna woni mi andas ɗum faami donc si woni tun haray ko wallugol mo wonkima ko kinno seɗiti franchement haray min yona d' accord e ɗum ɗo hanki heccanki sa yi fatu no wulla no ɓoylo bobango mayiri jamma a taway no yurmi par ce que o yangodiya kumpay ko c'est dit la vérité en fait andi piiji gono toon ta yaaɓe émotionnellement par ce que mi mariama touré mo welanmi moƴƴa no golle ko woni wadde kon himo mari amour e majje himo mari amour par ce que si a yiimo waɗa hunde a taway oɗo neɗɗo hay si woni caméra waɗanomo ko ni o way naturellement en fait ko neɗɗo yiɗɗo wallugol goɗɗo merci wona neɗɗo tun arɗo hokki e ɗuma on fi ɗaɓɓugol business ma ɗum hunde sa yino ɓadorta yimɓe ɓen noon no wowlita noon a taway na ko inventa koko woni e makko woni ko tala wonɗo e makko woni e yaltinde par ce que ko naturel ko noon o way naturellement kono siko sago an affaire fatu on o wallayno en seeɗa fatu min ɗo miɗo falana fatu gurdam moƴƴan newiɗam kono miɗo falana fatu ɓuttu ɓernde o kumpay ko makko heddi kum ɗo wawoyan kelɗuɗo ñande gore ɓe jooɗoɓe sifo allahuma amin allah laati kono min mi wona ɗon d' accord e ɗum ɗo en fait innugol ɗo ka réseau sociaux ji c'est vrai que ɓe wacci ɓawotoɓen ka wuuro ɓe ala téléphone mais faydi hande wala ñin aduna o yeytidi no moodi makko ko arata ɗon kon tun hoota ɓayi moodi makko kadi jooɗo wowla on no ɓarana sakuji maaro nebbam depuis moodi makko si ari 4 jours jalbi salno waywa iwruɗo makka no reegol nelaɗon la vérité si ɓe ari taw village o so yaltay taw jooɗo wala min ko ɗum noon mi mari komi souligne haray yo wattano wiilay kam mo yurmanmi ko a jiwunko mo yurmanmi trop donc Mariama Touré ko woni wadde kon fof no soutenir mo e muradu moƴƴum peut être kadi ko woni hollirande haray andingol yimɓe ɓen vraiment haray ɗo mbuuɗi ɗi wonɗo ñaddude ɗi miɗo naadude ɗi ka kelɗi voilà ko faami haray kadi ko woni hollirde kadi ko andingol kadi jama on exemple haray ɗo goɗɗo simo mari mbuuɗi ko yo ittu sadaka wona tu yo jooɗo fanka par ce que no woodi haray raisonniɓe par ce que no woodi ƴanda tampere fenanta on voilà donc haray hay goto donc haray sa yi halima no huɓɓina ɗo voilà sa yi halima ari ɗo no huɓɓina ɗo directe ɗuma ko haali kon ko gonga par ce que wano minen si meɗen faala haalde wayno ɗum ɗum kon no feƴƴi o huɓɓima ɗo kon to min ƴawata min wowla ɗon ɓe wata ƴawde min ittodira wula ma ɗum on tigui ƴawa ɗo yejji accana on ɗo nde wonde stress jiɗin jippo hara mo ɓe monde no jippora no ŋaña horde par ce que mi feroto on joɗi fof ɗoya kadi no anndi acce haami fuɗɗoɗo golle o yiyatalan ɗo alseedi kañum no anndi way mo anndi ko leyɗe Portugal woni kanko ka jagoro ma mère walla yewtere ma nde mon suis entièrement d' accord yandi mingal seeni min ko en fait min ko woni ka hooreyam ko ɗum ɗon mi ɗo ka vrai jo anndi an sa yewti no yiyo ko kella nallan ɗo min yal seeni bittune ngari ɗo wallahi alayon joni wano Aissata Hadji Traoré no weltani Halima yo yimɓe ɓen abano e makko yo yimɓe ɓen partage ɗo makko Halima ko neɗɗo ha mi halna on ɗo hande hunde wotere Halima o ko neɗɗo laaɓuɗo reedu o ko neɗɗo yiɗɗo mo mum o ko neɗɗo mo wonda e nafiya Halima ko miñanga fami ka donc ara yo yimɓe ɓen soutenumo par ce que minen miɗen yiɗi sukaɗi débat par ce que wanan voilà mi yii ɗo yimɓe ɓen no intervena ɗo mo ɓeno jonna point de vue mum on ko ɗum ɗon moƴƴi ko démocratie wonɗen en fait woni no harayno mo ɓe arayno ɗo wowla minno Mariama Touré no moƴƴima ɗum wowla ɗum hay goto jentetanoko on faami donc haray kadi haray mi ekkiti on haray wona e walde jam a wonani en mbimmiɗani haray nde mi windante quoi awa si Allah jabinani merci o wari tawi men ɗo acci men ɗo min kadi mi cippona jottaɓi ɓeyaɓe onon ka kayime bulɗo jeeya ɗo Hadji Traoré ani diba na ani koni diba
Wano côté opposé et endo entapi débat en fait donc no Voilà débat faut dire que ina go to fiti parce voilà mo be ko point de vue mo ngondo mana to na on ti gardo émotion no mo be ko yidi ko voilà kambe me anda ko débat kambe voilà ko dum no wadi si min ni jimbe acci go ka commentaire di kono bandi be men famata dum do ngala choix be no to ngaka be famata stratégie réseaux sociaux Quello si può defenderlo do tu ne jaru goldo Mariama Touré no destruction total andi ko 300 personnes dara inodo aja Traoré ko mette destruction total fabi déjà dum do holli débat on e juude men en fait tu peux pas mettre destruction totale parce que on a démonté et puis à la fin melendo voilà et démonté puis il faut en ligne de réalité on kameti de souti vérité donc non ko be soutenir Mariama Touré jusqu'à moi de comme en fait c'est ça la vérité tant que voilà so wadi erreur kala mardo contact mako ka privé yo hala mo inna da wadde erreur waru ni donc non so jaba to da wa yintade baaw makko c'est ça la vérité wadi ka privé mo janami menen kadi no afa mali par exemple jonaran jon woni da doni minno mi yidiri mo doni si la mari contact mako la way mo no de mina Mariam Touré vraiment la yiduma kono bido yidi ya warrini hatta si ari tay no wodon be mo support de ga mi soutenay mo toujours kam woni mo soutenay ndiro kono ara ko yo andu imo wadde erreur ji mo doit changer de ko doit wadde ko est-ce que a fami ara ko no mi haali ara fay nda way na de soutenay mo ko woda mo soutenay kono non do mo be ko ni ko berde mo wa ta changer de do mo woni ga berde ko dum andi be mi haali de ko be sikude ko be di mon tournude ko mi kellana le vice président de Mariama Touré angi yabu me spiegano be sikude si min ni kala jokku Mariama Touré tro yeboto be sikude ara min ni mi ami pirde godo mi mala tan pirdu gole godo me fe ino gamo fe il a fait chez Foti wonu prêt ce que jullere ce que légal ce que labi ce kala ko be jogiti on va utiliser donc non les guerre quoi en fait donc men tawaka fa inu golo ani mo besi yori ka ba téléphone mo wala ko fala sa woni ni ka téléphone ma ka woni min kala ko men ka téléphone ngal be woni ka téléphone voilà mo besi yori ka ba téléphone mo wala ko fala ko nesko gite wallahi mo on dare no gerdo min konta ina tala ka ko sanga fo today mo répète da comme dara sinena ma wulal akune yalla c'est ça la vérité même yenni dirta goto ka réseaux sociaux kono min opinion janni ko watala empêcher de me donner opinion parce que mankata goto respect mi himbe ko ne do go problème mi na taton si mari bitay live on intéressant mi na tatander ton afami mon takari moné on do wadde ko opinion ma be je respecte afami donc mi respecte mo be en fait mais ça ina nata e kar yango wonu prêt tout nyande andi halima aye wobbe go par exemple mo yaltina do tawa anka wonda don jaka haysi par exemple haysi da sonji parce que ala neddo mo sonjaake goddo ko marda wo ko marda ren wodi urdo maka hakkundejo kala ko marda ka aduna do ka hakkundejo tawa en wodi do ankadi ko falda tadi sa yi mo holla wobbe go bandu ma ndu moje tawa jaka ene min kam mi woni do min mi do yal janna ene jaka no wodi do yibe be mi buri few be tawata hi sago ma ankadi ko berk position ka wonda do ben do wawa wonda do walla wonde mi miye do video ji makko mi faale wullude mi yimbe mi tawa mi ko tampuda hare no wodi burdo ma tampude de laabi wurure o suka wodi sonji do burdo ma wallahi tawa no yurmi parce que kanko ne yori sokkita no yembe en don ka be wondo yembe si tawi no wodi ko be no ngare ko sibbe mabbe be ngandi be fewndori no ko kanko ne yori sokkito ya ben don ka be woni ton o holla en so holla li go goto ko ay si mo la hollude dum ay goto contribuata e ngandi no imbe be wada tade hollude kon ko don joni ko okata kon kanko en personne ko okata kon dum do yo suudu dum do ngay ay duma be ngay jangube membe wanno do tango on video be ni goddo sida okkude ko jeyda ko ngam angam personne ngali mada okkude lando ko ya suudu kono min ko mi jonnuma ko sa holliri na problème parce que wana min na anje ko min jeyi afami angon ko okata ko ngida way suude kanko en personne ko okata ko mo suuday dum da na kanko jeyi joni so hollali joni donateur be ganani donateur be no innude ala hen ganani ke be kan jonnude ko be ala jondirde fi Allah dal parce que jonnirgol fi Allah ne laado adwa ka habbitade yiugol anga anniki a okki hay ko kanko jetti nyami ko anga anniki ko sadaka ka kono andi be yidi andugol konto ko be jonde ko woni yarde donc yimbe be ko dum don kadi foti faamude no wodi yirube andugol ko be woni andude ko konto woni yawde Allah barkema le ministre de sécurité alseri wayni tike nani mi yami jula futuro aduna gasata ko jaara be kidira na yanke o fo modo sécurité fi Allah tona
Yeye mi jula. Mi io non si sta ulende wotere o chipio verga. Ara mi jokki. Oh sister ula yacca ni en baba bayende o jawno do be peñani mo do ha yoni jawdo o ataka mo andirta La halande jawdo o ataka mo kana ukido mara mature o doge garezu Pasele kam kale dandi be yidi mo ko nde wonde wole piji ko to dandi mo yidi mo le mo yidi le kanko Mariam Touré parce que ko buri ko mo hala fi makko ko mo i don kambo sutani mo kadi kono gonga on gote wole kono heka jawdo o bazo e sister hulay wolle ka privé andi nyanyande gayni wol do yimbe dido nini lagine sa fejiri dere ka yendo sellu dalen si a woli fi sellu ara ya la sans woli fi Mariam Touré ara wakilo fi yida mo sellu mo mami hala ni yimbe ben ko sellu mo dada eyo sa andi yida mo terto mo tranquille wala mi wona dum voilà o jokkato mo be andi ko le siseji no digoy Sikole mimi sina woli fi Mariam Touré mi ami pia ma mimi pia ta goto ne vous inquiétez pas jokke wolo fi Mariam Touré tani yimbe be kambe tiki me yo ya be nani mi feti parce Mariam Touré o wata le jamais wala inde tiki de abami min non ko min tan mo waccu kadi jaaba gongol par exemple ni al seni so jaaba gongol to jaaba goto ko kanko ko woni neddo public il faut que yimbe be wolto jaaba goto faala yimbe be wolu ha yontere to wolu boni to wolu moƴƴo continue golle makko den continue golle makko den ron jokka jaaba voilà so inni o wawle do tampine hore makko be mina hore makko musuberde ba yimbe be wawle yo jokku haaju makko to wolu sege yo wadu wastara mene meden game wawle meden ga no secrétaire hebi tangal seni e bariso ngondo min mi sudata halima simi hidi goddo holle jama fop la yidi sa yidi goddo ay so bonni ay dai ay simi hida makadi mi alta go fima hay mi dara tango fet bete bela men fola bloki be saitu mi bloka halima andu la hiduma hakku wallahi billahi parce que si mi ma to mi tay min ma wena tala mi bloke to mi continue mi aja mi ata ko watta ko be yano be nan fo e ha bloke be en fait mi ma le watta donc c'est pas la peine eyo bari so ande ko jawni mo do ko pose gol la question kono ni ko ndu wadi kana ko problème be mari kambe di do kanko yonno ko problème be mari non wo ko min wadi jawgol pose na mi question do wo kala interveni ko wo mi ko mi arani do wo mi kala on se mi anda ko do woni esko hafu moi je mande wonde arano kan nano de do kay andi kanko mo be no family andi do ko mo be no family kono do awata inde mi nata ko welata lan kon tu wolto onon kadi inte ko welata on kon tu mi wolta mo be no family min ko mi sa wolde gonga makka ambe kadi ko bi upset mum do nabi upset mum ambe ko haala mabbe kan de la sécurité on joni o jabano lan do ni minda mi fami stratégie ma ko Allah fami fi réseaux sociaux feu no barizo alima ko notre moi je suis no Ami andi alima wata inde je suis neutre wo kango je suis neutre et la wai de je suis neutre je suis neutre moi je reste ici neutre ne avami kono halima kango ti andi halima kango ti mo andi ko mi wolde ko gonga ko don mi fami dans le baby woli indi wai je suis d'accord avec toi parce que quand tu es musuti gonga quand on fait c'est réel wobi do gorko ma bi do debbo kala ko rewo acce batte fami force Mariam Touré on ko rewo ma acce batte kale ma teppinando mi arta e mo wonto wala ni hajja tarawore ayi mi arta e wonto mi yeyto mi juula yala mi ono wada yam juula ni mi kan nay ma dem juula geje joni am kala wado video do mi toriki Allah yo Allah wadu barke men en fop enen guinéen fop précision amina video fop e fop de mari place ka réseaux sociaux kono mi hala na yempi nenen bari alseni darita nenen bari no ga dami nenen bari jibinani en boboru yeddundu yalla wonu barkina nene baba ni wallahi me yoti ka privé ok c'est bon alors barke bon wonu barke ala ni nenen bari wonu wada barki yumma baba ne c'est bien kono mai mo yudo do wana nene bari la hidi mo dingue nara dingue qui respecte nene bari mi daranto mo kala Mariam Touré c'est comme ça il faut protéger les amis
andi do ali mande mi halna on piungoto Asenio encadré live no mi jula geje ufala famille be Mariama Touré hande mi Mariama Touré me yewtal téléphone normalement dama do am no ma no dude ha non déjà naki mi ko mi mi makko tun andi so not dal bay Avami, donc expliquons mais on a fait affaire amitié fille nous la wel die Mariama Touré mani ni hande mi Mariama Touré me yota mi da bali yotu ko hande mi tal numéro Mariama Touré mi na Mariama Touré me soutenir ko action ji makko di mi soutenir c'est ça la vérité oui c'est pas do goddo ko action ma mi soutenir ta golle ma den est-ce que golle ma den no labi dara mi soutenir ma golle de c'est comme ça il faut pour non c'est yi gonga ka il faut bambe wallahi bogo ne wado goldo lagine no lande juli le bui dari ke quand même futa hari wobbe gono ton min duma wobbe gono tan kambe demu jini do gidata do mi jini sen nani village way ko yata ni yes ya himbe hay ka fatu e bari don kolewal ngal yo bay di ayo bay manas ko 10000 ka ko 20000 sifeja 10000 yobata 10000 ka ke dum non on dans zero min mais ka kolewal non ko goddo waddu men privé à lui parce que jama wal dono andi ci duma ala ko nyankate wada dal ko ala ko nyankate watte dono Mariama Touré o riski on vima ko do fo anda hay on to fokete wallahi o riski on vima ko do fo yi datti fatu ne nyande bodi makko no wala non wala ina amere bimbe ala so gacci mo ton o go bandi bi dan andi mo bandi aray walo do e makko ton wirti mo don do fo me oya jeji mo ay ni wono après be yalti suudo ya do min do ay danke yara bawe way ledde yo ala de bi mo be man ayne kuri ayna makuri ya ayne kuri afa me jungu dai kullu ke so yi goddo ni mi wona tado parce que o lordike tadi kale kan ko sina makko kadi ay sina makko ala wadde on tigre me jungu ko wono do lordike sai jungu preferi yo gol kala wol mamu walo fay pare goto sukena o fatu ko majo ko betenda wo ko bido yaay makko kanko en sina makko no mi manda fi non quoi o ben tu fatu no rego sina makko e modi mu na ko te e fatu rego sina makko e modi makko woni riare woni den mi meri nandir dum do fa live halima do wondema jiunku e nawra mun ko adin e bido yaay mun sigi ko kote modi makko na ko te fatu parce que ko te bon wadi ha modi makko jombi mo parce que je ne sais pas fatu sigi fatu be okumo yetu fatu be okimodi mo kandi fatu nene makko mai baye makko mai voilà ala su wani yetimo no ngombe oki gorko et comme ça au fait ngende milani do wondema on letti ke sai ko wondo minuma billahi wallahi ay babe fatu ko kaw debbo yo jano modi fatu kadi oro ko modi fatu modi fatu afa mata bo ka kadi no posike kango tigoi dernier live mabbe no posike quoi posike ka kalbike sabuna afa wallahi posike kwa kango tigo fabi ani no Mariam Touré no do mais c'est ça on penati me conforme me da wonde ko non tagado ko no way hanki yari mo joddi re hebe be no Mariam Touré no wikki e jonno hanki kanko e Mariam Touré no wadde lay wallahi no ngani ngai wadde re Mariam Touré lay Mariam Touré no hidi golle mun de mu arano les gens vont interpréter de n'importe quoi et non mankata passer no duda yimbe mi kan interprétation du différent sa dari on live mabbe do ne andari on live mabbe do wallahi ara andari on live ayi modi fatu ayi do Mariam Touré kamo to yurminan wallahi ko do indi fatu yurminan fatu jakaya jamata yurminan hey mi dali Mariam Touré yurminan min Mariam Touré wona obligé war gollundo wala ko hebude do foko manque de respect to no hebude do na fush donc afadu wallahi kono watu jetti oya hande kala wata tudo ya ko afari hande kadi sadi so aciti oya kadi yare respect sadi wa oberno makko de wata ko no ko ara non fo ay ne mabara wona fu sai Mariam Touré hande jogti wonde hay pasio ya di budi Mariam Touré wata wallahi Devo do andi tan de Mariam Touré kan seda. E se non emozione. Hai go hande ya do filmado do porti plate. Kai do porti plate contra Halima
e Maria Mature film filmi anka hombo quarta inda taw film goddo da filma da dere ma filma da babe ma filma wallahi no himɓeɓe ko sina na figiagal c'est la vérité himɓeɓe wolta gonga wallahi haray no ma ye ko grève ji ɗo ko grève ji haray ɓe no fellana ɓiɓɓe ɓara ɓe aya média o koye ara ɗon e blogueur oy ara ɗo filma mbene e tokkaye ya taƴa vidéo ji maɓɓe ɗin ara waɗa ka réseaux sociaux ɗum no yurmi jour goto jiw dola ɗo Sierra Leone ko wara mi ari ɗo ko min tugu woni ɗo ka réseaux sociaux ɗum hombo yiɗo ɗum wola fi mum ɗo maɓe andi ɗum ɗon c'est pas rentable ɓe wowlali hari ɓe wowla maɓe daranto rewɓe rewɓe ɓe waɗama ɗo page rewɓe ɓe ƴetti ɗo photo ji maɓɓe ɓe arselude ɓe ɓe waɗi page ji maɓɓe ɗin piiji waɗa ɗo photo ji juuɓe waɗa piiji bonɗi yimɓe ko watta rapport yimɓe ko fuytata yimɓe ko watta ɗum ɓe kollidira e photo ji joyi ko min tun dari ɗo e rewɓe seeɗaɓe mi waɗi ɗo réunion ɓama e réunion ɓe noddi ɗo guinéen ɓe wokare wonɓe kadi ka côté droit woko médecin ɓe nani ka wo kanko ko ɗumaɓe avocat ɓe noddi avocat ɓe kam ɓe noddi ɓe fof ɓe huli insérago en affaire o non ɓe garta yemo ɓe artali hay joni isoa fami ko menen ɗon dari e jogono almayiɗo alalu barke makko e on jiwo ko modi makko mari bammone no mari debbo de minoma ko min on e rewɓe seeɗaɓe ko minen dari on a détruit cette page mi bonni page o e sa fami mi libéri ɗe rewɓe ɗon fof est ce que mi laɗiɗo ɓe guinni ɗo ya mi libéri juɓɓe kellane men o yi ɗum ɓen juɓɓe libéraɓe ɗon fof e on harcèlement ɗon fof koɓe toña ko fof e on hersinere ɗon fof pande ɓe rewɓe ɓe anndi woɓɓe ne woni reconnaissante envers nous a fami est ce que goɗɗo waɗi ɗo yinni goɗɗo waɗi goɗɗo mais kamɓe ɓe anndi en privé qui e qui a fami donc yimɓe ɓen gahe ɓe piijini ɗo tun ka réseaux sociaux ɓe pani ko fait bene ɓe anndi ko mboni on bo ko ɗum e alata ɗo e artiste ɓe ɓoyi no woodi woɓɓe ɗo tant que anga andaka jamais ɓe ara ɓe tiro ɗo e ma photo jamais ɓe waɗa challenge ma ko sanga andaɗa o a andama ɓe ara ɓe profita ɓe wiɗa ɓe wallita toɓe ɓe artiste o komoyoy kadi artiste o komoyoy koy sikka ko ɓe nowoni giɗo e maɓɓe ɓe sanga andaɗa o si andaka oyaga tiktok ɗo sa ala abone tiyaniɗo voilà ɓe daratama ko marɓe abune ɓe marɓe abunoyɓe ko ɓen ɗon huwodirta ɓe maraɓe ko ɓen ɗon kadi ɓenay wallidirgongol ɗon yimɓe ɓe ko komo yagal wondi e mum vérité on koye wolo donc hara e min on franchement Mariama Touré ɓe continue défendugol mo yenni lan ɗum ɗo yo yennu mo afisi koto a yenni yo yennu kala wonti ko wawi wadde yo yennu ça la vérité mais ko torimo pour Allah yande mi fotti o voilà koyo suusu o fait c'est ça la vérité mais min on mo wiyamɓe no wiilan mi accuma ka réseaux sociaux mais ta yennu ndey c'est ça la vérité et ça je veux respecter ça parce que j'aime mes parents ah ouais donc so goɗɗo yennila sabu la suteni Mariama Touré yenna ha faɓɓi janggo la probléme e min mi yennamami on tawa min liɓe ɓe minen ko minen fof ɗi ka réseaux sociaux ɗo preuve jiɗi kan woodi fof par ce que a yiya vidéo jamen ɗi 9 ans ɗi 10 ans ça existe directeur de Vali Encantado ta fuɗɗi ke worgo spectacle ene arima on critique woni ɗi parfum amen kadi on boni critique ude ɗi ko ɓayni no testi parfum ji ɗi winniwra no woodi waade waɗi a original ji ɗin ko ɗum ɓe innuno kono noon waɗano publicité parfum ji yara ɗi ala valeur nani non wallahi parfum ji ɗin ɗi mari non ko ɓe woni wadde kono ɗum annide to ɓe ko sogano non mi par ce que sa waɗi ɗo ha goɗɗo soodi ɗo tawi moƴƴa ya andi ko ƴonno mi andituma barise o ko joni mi andituma hali anditani nan non ɗum ɗon kam min mi waɗa ɗo publicité ko parfum on ko original na ɗum ene ko madame bari natuma o na madame bari de d'accord andi ko ɗuma goto min fof ko gotum ɗum ko ley makko me woni quoi andi ko noon sa naadi ko downline o dagari naɗo ko noon fendo ko halima kono nadimo ka ɗuma ka loge eyo ka ligne descendante no minen ɗum ɗon arali ga tawan seeri ko fi Algérie tum ko Algérie tum parce que ɓen ɗon no ɗuuɗi to moƴƴa noon
Pays ka ɗuuɗi goo ko ɗon ɓe naɓa e société on ton ko ɗum guinéɓe ɓe kalno faa lahara ɓe naɓa e ton quoi yo taw tun tel nationalité ɓe ɗuuɗi ɓe heɓani ɓe chiffre d'affaires moƴƴa ɓe naɓa e kisan kala yiɗi voilà ko ɗum min faala yimɓe ɓe yo naatu ka par ce que mbuuɗi kadi no ton moƴƴano ara naɓɓagayo ɗaɗumude woɗugol ko mbuuɗi no ton sa yeeyi ɗo ni parfum gooto hara ko 30 euros 15 euros on quoi iyat fof ko noon are a heɓata ɗum ɗum na mbuuɗi noon tatino kadi a yoɓete par mois kadi Halima naatu ka game ka non minen alaga ala ɗo na ɗum o naata ko fi onon Europe ton arano ko Europe gatu arano mi ɓe livre ɗo sonka partout en Europe ouais ko kamɓe livre ta ara mi jogui ko kala faala wadde publicité siɗa faala non ko faalaɗo wadde publicité o ara mi waɗanamo publicité o yoɓanmi min ma nasila wawa yeyde feerɗo naate hay worɓe no tangoy ase gara yeyde ko kaduma ka téléphone yeyata ka plateforme ma ɗo ko boutique en ligne tawa tawi ko ɗum ɗo lawawa wadde wallahi surtout no siɗa mari yimɓe ka réseau sociaux ko walla yimɓe no hay worɓe no naatude toon ko wallahi par ce que no wonde a fiya a heɓay kadi aɗa suudu maɗa yeeyude surtout no wonɓe ɓen ka réseau sociaux wallahi sa min ɗo pafe ndi woni yeeygol kon sa yi ɗo yimɓe no commandade ɗum moƴƴa no mi juuɗeya c'est bien yalla waɗu barke business ma on de plus amina walla ma réussita c'est ça de plus amina yalla moƴƴi amina minen kadi allah wallira men ko min faala ko c'est ça onon kadi men allah walla on kala ko faalɗo wo allah hokkam allahumma amina ya rabbi shukran ala ko ɓuri amour quoi ko ɓen tagol ligne on no moƴƴa ti comprend ayi ala ko foti ɓuri ɗum ɗo quoi yen fof mo ɓe suteno o yamo ɓe yiɗa o yamo ɓe ko ɗum ɗo yata ko foti ɓuri ɗum quoi en fait l'amour minen min tawa ka hen minen komin neya ɗon ko giggol so ko ɗumen andi quoi ɗo min moosa ayata min jamais ko min yiɗi aynayi bande chef haray ɗon an seeni ko ya wakkilo moƴƴa mouradu moƴƴuru fi sutenugol Mariama Touré on de début jusqu'à la fin par ce que ñande tournuɗa wo andi ɗo nini fo yewtali ka ñande tournuɗa o ara waccanama commentaire ma ɗum o noddama o innama jaka ko ni joni amani et puis kadi sa waɗi habbo to si Mariama Touré waɗi ko welallal noddemo ka privé mina Mariama Touré ina ɗum ɗo franchement la baka nagandi o accepté quoi en fait ok so acceptali kadi komi andi kon ɗo min mi so acceptali mi arta jamais manque mo respect en fait blogueur ɓe soutenuɓe mo mais ɓay tun ñande goto ɓe waɗi direct yimɓe go ari ƴawi nomi waɗi ɗo ni direct o contact no ɓe ni ɓe gayni o buloki ɓe cende ɗen fo donc ɗum ɗon kadi fota goɗɗo si a woni ka réseau a jaɓay critiquede sabotage o yenne gol ngol moƴƴa mais a jaɓay critiquede donc c'est normal ala sikkude enen ɗo ɗiɗo jiɓaɗindirɗe voilà ayi ɓeɓe berɓe mi weldi ɓen fop si goɗɗo ara en haaɓi yo yalto innano en haaɓi en haaɓi min difficilement en fait par ce que ko hakkille ne gollirten en fait c'est-à-dire piiji ko simi andima hay sa waɗi mettatalam en fait par ce que ɗani ko ɗon wowɗa c'est naturel en fait tu comprends donc si Mariama Touré hande o bonni mi ara mi waaji omo so jaɓi o so jaɓali mi saliraymo no mbirimo noon par ce que non, mais mal lien en fait. Tu comprends? Vous n'êtes pas jamais me saboter Mariama Touré. Jamais. Dans le cas où bébé a le vol dans la moko artiste de promotion. Ça n'a rien à voir avec elle. C'est le wombe yaltu de wola inde makko den haraybe sabotay mo woni. Non, wobe no tombe sabotay woni. Wobe gon ton harabe wola tu woni, c'est vrai. Mais buyo tongo ko sabotage. La vérité ay tout sabotage, ay tout ay non anyangol on tigi en fait. Voilà, ay tout on wolu defi ko ay bo tout anda. Sabotage do ay tout ngara sabotage. Parce que kango négatif tout wota ay côté positif ngoto. Goɗɗo kadi haysa critique goɗɗo fof être intelligent haysa critique goɗɗo taw fani ɓeydi mo taw valeur ɓeydamo valeur hay ɓeyda wayi après fiɗamo noon ko fiɗatama ɗon fami kanko diso éduqué o inde hannde o éduqué lan c'est comme ça en fait il faut être stratège il faut être intelligent e hoorema mais ɓuyo naati ka réseau sociaux ɗo ɓe nara tu ñanda ñaɗa ɗo koye polémique ji mi yarata jamais min daru haysela yalan e probléme
parce que sari do Halima woli fiya yenni la une fois mi jabaki ma deux fois mi jabaki la trois fois a woli fiya mi andi ala dignité donc mi si mi woli yara mara mi andi mi tigi na la dignité en fait là t'es wola c'est amari dignité anti ka fanka joni c'est comme ça en fait il faut être intelligent quand les réseaux sociaux mais ça ini do ankala ko wola ou ka undo ko ma ko nga janga répondre imi be fo Gasata. No, mi acca jon kere yango londo bezwe. Hebon ka wolo naron ko. Anu ka par me fami ba ko yam me fami. No, Mariso, si fuɗɗi ke ɗo joni business ango. On Kada neɓa ka wonani ɗo Mariam Touré a 100% garɗa wola ɗo suuɗa. no andi ko regala di be do ko ani mo crei do Ah, dar belle gati fepa. Ah, bien aussi. deba wadama fami ka deba wadama mo be joni argument mo en fait non no yimbe ben on ben dar rega ko intelligent be mari akilo ben dar den do mari akilo buri nga yene c'est la vérité quand on ben dar de lega c'est do mari akilo ko en fait da ko mo be ga dar den gui Moi, je pense aussi le fait qu'il ait de live, qu'il ait eu des cas de midio di ben force parce que voilà, midio ango koko, c'est que koni kon kaberne ango dum yaltinta. Tu vois, donc ça aussi, mo wa isu de cas de mo ikon, ojetta ko mo ikon acha ko boni ko. Parce que si tawi hono débat di no wade mo be ara yewta ko woni kaberne mum ko, acca no. Oui, mais c'est ça la démocratie aussi. Hein. C'est ça la démocratie, la liberté d'expression. La liberté de penser et d'expression. Voilà, oui, mais respecte les paroles. Ça remarque ça, gagne wolude. Jamais Haïssa attaque l'angoui. Afami. C'est la liberté au fait. Oui, you think. Io te rimane mi detto i giorni che sta di nuovo ma con la volta con c'est pas vrai. Comme ça en fait. Vous mettez destruction totale. Avami. Donc Mariam Touré, bien qu'on nous lui. C'est une famille, Mariam Touré, c'est le Galen Diallo. Il veut boulot kala uki de o. O c'est des problèmes. Comment y est-il? Ene an seedi kono tuma on ɗo yawde waɗɗo piyon candidature mon on ɓay modi Aliou Ba ɓe teɓɓikemo ɓe accitimo ka ɓe accitali mi monsieur Selou Dale Diallo yoɓe woni koɓe woni ɗon ay ɓe guinéɓe wonɓe ɗo sa ayni yayma yafiɓe hakkude ala ɓe bonnude ni Aliou Ba ko mais quand le pays n'est pas en sécurité on moyata laguiɗe nini doit loka ɓuttude tanke Aliou Ba o nanga lagi do no ude ene be accitimo taw ka be accitali ma vraiment gele yala te bi opportunité ene Aïssa wadi sek kono way day jang selu dale yey don e nanga si be nangi mo don gele wala do une semaine yimbe no wela ala ko nyama ara la ni petit frère ouais mis de bon selu dale tabe yaw fuusi be selu ven et puis batti selu go ñofi ga ha o fama parce que ay do si tawi o do waccitaka ha joni manifestation fuusi men minaki ko kanko nanga kadi ko liwa video explique na yebe mala e video film inshallah fami mintika la wono pro yo selu dale yaw kono ko mi yiko peuple guinéen nandi be ko après ami voilà si be selu dale hana anda ko woni da pouvoir on no hulbini pouvoir no mais on a fait ko be hulli woni message sal dalen ko wondon ko mena yebe dadi tu mo fe tasi be lama ki be dadu Yaga le kambe ile be lamu tako. Lamo wonto yimbe be fala be yobe lamo be no fofi wuli redu wallahi on wondo aymade ko no vela he gide wata wadde gere buri semaine ko axe me ba mi jandi la nandi yimbe so woni pauvreté en buru en fait so woni ata nyamete ala mal faut pose to non ka ça la vérité parce que andi ko wurbi de la Guinée si dama manifestation ko action tout sauf ata pat ko lo matoto no gollude tranquille benno no wuri mal ene de tampure ene kali de tampi de ore men kadi o fait seni na woɓɓe gono inna wo ko hon wo yimɓeɓe yaltu darto wo kono kono yimɓeɓe yaltirta darta no wo fo joni no wolde ka réseaux sociaux est ce que koko wolde ka réseaux sociaux no wo yimɓe no yettitango yeey ka réseaux sociaux jooɗi o innayno to yimɓeɓen fo yalti non c'est pas possible yoni combat je diga réseaux sociaux woni go menen do ko combat ba téléphone menen no sa rabbiti men ka ba téléphone do non Halima la sa mioti bersi andi ono Halima ala no jonno énergie do
Fami, mina respecte ma go côté de la mari o énergie do fait. C'est-à-dire da de détruire on dit facilement par réseaux sociaux. Mais ming, franchement moi attends non en fait. Fami, moi attends en fait. Mais là, c'est-à-dire moi attends dara di mo la ala di gono to wallahi. Daro ngi ko dem wata wolde. No. Bebe mo ndi be andi hala musika la waidu ngama. Aziz di afala inde milando yo yimbe be yaltu be manifesto fi hondu. Fo jodo be tuudi nyande musani fo yalta hay si be landaka. Ay manifestation 31 décembre yewta do. Agine pas chauffer. Je suis d'accord mais agine pas chauffer do ngandi dum. Kono sen dal yo la Guinée. Mi jejabe de. Ça va chauffer après le 31 décembre oui. Le 6 de la manifestation générale. Le 6. Le 6 janvier. Le 6 janvier. Dans toute la Guinée. Kernon sika jawal tout à l'heure ni wa ta won ça c'est impossible. Ba expliquer andi wobe gono to mi duma ko tret me duma be be joka juma be ya fija balongo lawi. Wobe gono to ya joa Guinée Games. Ba mera be na mama bandera na bangi. Donc be na jo be la manifestation. Attends, quand il y a tout le monde fait la